Assalamu aleykum, homɓe men darde fewndo sa'i ɗo ka télévision Jama TV, hannde asewe 25 février 2023. Mi weltanike on, men tolni on ka émission Ɗenɗo Den, wano faamirɗon non aseweje ɗen fop. No 15 heures yoniri, haray ɗe wondi à 16 heures on feɗɗa mintaji 30. Retard o waɗi mool ko moolana non, haray meɗen yaafino. E onon suɓiiɓe men itti 15 heures ɓen ka Jama TV, so tawi ka télévision wonɗo men ndaarde na ella, men salmini on, men tolni on. So tawi ka page Facebook ma ka YouTube, ɗum ɗon fof ko en gooto. On jaaraama, wano men weɓitirno non ka page Facebook télévision Jama TV, haa ka Facebook, haray hannde ɗe mari ɗo hoɓɓe men moolanaaɓe, journaliste jo, gollanooɗo ka télévision Foli TV, e hewtiroyi Mobile TV. Hannde ɗe wondi ɗo e makko ko journaliste international, Mamadou Siradio Sabi Diallo. Enen e makko eɗe wondi ɗo haa 16 heures on feƴƴira mintaji 30. So tawi technique on yamiri, en hewtoyay haa 17 heures on, fii waawugol ɓeydugol 30 minutes e ko yowiti e retard on. No men holdirno on non kadi fii waawugol ɗowtugol lan ka plateau ɗo, Sofia hewtiɗo. Assalamu aleykum, Sofia. Waleykum salam, Hamidou. Mi salminiima, mi hiwrike kadi wonɓe e ndaarde ka Jama TV ɗo. Mi lanndike si tawi hiɓe ɓe jam, Allah taw haray ɓe jam, en tolniiɓe, hiɗen weltaniiɓe kadi. Kippo no temmi, tele makka caméraji to, ko kanko tele wuuri, ka ɓaawo régie, ko PDG on tigi, takko amen, DJ Bella Joli no ga, artiste ɓe kadi no ga, ɗum ɗon fof e yewtida si Allahu lan on jaɓi. Koɗo men on hewtiɗo, assalamu aleykum, mana directeur, mi yetta DG, PDG. PDG. Ko PDG wiyata. Y a pas de souci. DG, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi, Hamidou, e mi hiwrike kadi Sofia, e wonɓe ndaarde ɓen fof. Timmi hitaande ɓawto e waɗde face à face, ɗum na ɗo ka télévision Foli TV to. Ko aranun ko ɗimmun ɗum ni hiɗe waɗde face à face ka leydi Sénégal ɗo. Ko aranun ka Jama TV ɗo, ko addi kon taw en hewti ɗo, mi weltanike on ko jaɓuɗon seena on kon, retard o waɗi, meɗen yaafino. D'accord, haray mi weltanike on onon kadi, mi weltanike o wonɓe ndaarde ɓen fof. C'est vrai, retard o waɗi, e jama o welaama, kono en wakkiloto. Voilà. Y a pas de souci. Suɓiiɓe men fewndo sa'i ɗo, on faami, haray invité ɓen kippo no timmi. Sofia, invité jo gooto no heddi, Alkaza no annonce ano ka émission ɗo, hewtaali ɗo. En ɗen ɗo di e manager makko on ka téléphone, o kan holli en ka sakkitoron ɗo ɓe waawaali yewtude, kamɓe ɗiɗo, haray o noddi mo décrochaali, ko ɗum holli muraad ɗin tigi tigi on ton no jiiɓondiri seeɗa. Haa oui, haray no nanirɗen non e no faamirɗen non, haray no waywa si tawi Alkaza on e groupe mum on, staff on. Staff makko on, haray ɓe nantondira, haray ko ɗum waɗi si tawi o waawaali en tawtude hannde ka plateau ɗo. Hiɗen tanƴini non heɓugol mo kadi e ɗe saayeeji arayɗi ɗin, si Allah jaɓi. Voilà, haray muraad ɗin no ŋakki tele makka staff, hakkunde staff Alkaza on on haa hewti artiste on tigi. Kanko tigi fotno hewtay ka plateau ɗo, wooda ko yewtuɗen e makko. Muraad ɗi waawaa laataade, ko honɗum woni tigi tigi on ko ŋakki nder ton kon? Si tawi staff on jaɓi ma kanko tigi artiste on, en nanoda e makko e saayeeji aroyay ɗin, fii yo laɓɓinan jama on ko honno woni sombo ɗum ɗon. Ɓawto ɗum ɗon, Sofia, voilà, arve feƴƴude ka Alkaza on ɗon. En fewtinay konngol seeɗa Siradio, mo anndi artiste on, ɓe neeɓidi, haray mo anndi kadi staff on, Siradio, ado en feƴƴude nden toɓɓere ɗon. Artiste jo Alkaza on mo tawano e invité ɓen, kono ɗi wonno ko satina ka plateau ɗo, kono tigi tigi on o hewtaali ga, men ɗenɗodi e staff on, ɓe holli men tigi tigi on to ɓe humpondiraali e makko ka sakkitoro ɗo. Tigi, eɗen anndi ŋakkere no heewno ton, kono ɓurti ɓangande jama on soy soy on ko goonga. Wa, eɗa anndi ŋakkere no ton, e hay si ɓe wowlaali, kono si tawi woni a faala ñawndugol 100, il faut que muynitaade taw. Il faut que mema moƴƴa yalta ko woni ton. Ko woni hakkunde Alkaza on e staff makko, no woodi ko haray, no woodi ko ɓe jaɓaali wowlu taw ɓe buumi. Kono miɗa anndi ko buumata fure, ko haa sa hewti ka surete ɗum, an helo tumba pe yaha habboɗa mo ka berɗe ɓe ara jooni ɓe tawa ma. Hakkunde Alkaza on e staff mum on, ça ne va pas. Ah bon? Ala. Non, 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 ça va pas. No holli. Non, ça va pas, ça va pas. E déjà taw artiste on gila o yaltino musique makko on fof no habbino ka o giɗo, fof no habbino ka o ƴawata. Mais au lieu de o ƴawa himo ufi tun ko ɓaawo ɓaawo non woni e yaltirde. Goɗɗo annda ko hombo jogii mo, goɗɗo annda ko honno woni yaade hakkunde maɓɓe to no waawi wundu muncu. An senndindirta ko honto e hoore koyɗe woni. Bien. Donc, voilà, haray ɗo mi annda si tawi ko Ko artiste jo on on blâmuɗon ka ko staff mo wondi e mum on e ɗum ɗon? Après si feƴƴen e nden toɓɓere ɗon, Hamidou. Ok. No metti ñaawde, parce que ɓe jaɓata wolde. Sa ari staff makko on, ɓe wolta, e wano sifa menen ni si landike ɓe na bon ko wano jaatigiyagal, on est des amis, aten sifo, aten sifo. Artiste on kadi o wolta, fof no ŋunu, mo be no ŋuna feere. Sa yiidi artiste on, o wolama goɗɗum woni staff o no waɗi mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Staff on so yiidi kamɓe kadi ɓe hollama artiste on haray noon. Mais ɓe sifaaki nder ton ko honno woniri. Min noon ko mi anndirno Alkaza on ko gooto pet. Au début. E piiji ko mi waɗirayno kon fof, ko sabu makko min mi waɗirayno. Fof wonno waɗirde. Min ko mi yiruno Alkaza on ko teli. A faami? Donc mi annda yeeso toon ko honno woniri. Si woni haa jooni o naati e structure, o woni équipe, hay si o naati e structure ɗo yahaali yeeso. Structure, si tawi mo mari structure heɗi ɗo en, tawi o naati e makko, tawi hari ko wallugol mo yaha yeeso woni, ko ɓaawo woni yaade. Paykun kun hay wuppo key ngon fottay. Bien. Y a pas de souci. Kono yarata ka ɗen ɗo ɗen samedi je ɗen fof, so tawi en hewti ka plateau ɗo, Sophie, aɗo en feƴƴude nden toɓɓere ɗon. Hanki woodi ko weeɓita Lamine Prési ka Top FM, o waɗi paɗal. Ah, haray ko no hiirɗen noon ka ɓaa ko onon wonno investigation, ko onon wonno ndaarde ko honno, mi annda haray ko honno humpitori ɗon piiji ɗin, kono min kadi ko noon mi naniri wano fii nden toɓɓere ɗon. Haray hiɗen humpa kadi anndude ko honɗum waɗi hakkunde PDG on e Lamine Prési haa tawi o waɗi paɗal ka émission makko ɗon. So waawi holaade konnguɗi makko ɗin, haray ko hikkiiɗo e PDG on, ɗum ko DJ Ceerno Bari woni ko noddi Lamine Prési, holli mo wondema émission makko on suutaama e programme ji Top TV ɗin, haray itti ɗo, haray mo waaw ɓe yaafanagol ton. Ɓawto ɗum ɗon kadi, e nder yewtere makko nden hay o holli wondema o humpondirno e PDG on, après o humpondirde e hikkiiɗo e PDG on, on tigi kadi confirmani mo ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe weeɓitani en, ɗum e wondema muraad ɗin fewndo saay ɗo laaɓaali taw piiji buy no yaltutude ton, kono ɓay en heɓaali taw konte kon dalilu en wata weeɓitude ɗum ɗon ka plateau ɗo. Miɗo anndi Sirajo no e ɗum, ɓe, kamɓe kadi ɓe jooɗaaki. Sirajo, haray aɗa e feƴƴude ɗo kadi ɗimmoojo men on, journaliste, animateur jo wonnoɗo Top TV on, Lamine Prési, o ittaama ton tigi tigi on. On acci hakke, no anndi mo be haray no, mo kala no suusi reedu, no woodi mo be ka suusi reedu, no woodi kadi ka yaata haa tawa an cuuca reedu ma nga, ya yiɗi. On dossier ɗon, hay si on inni o, min ko minata jama on selu on ɗon. Dossier on, c'est un dossier sensible. Bien. Ah bon? C'est vrai. Bon, min ko minata dossier ɗon, hay so yewtaaka fii makko, Lamine ittaama ton. Si Lamine heɓi feere ka yaha, yo yahu. O faami? O gollitiroya ton. Kono si innaama yewtete haa yeeyen fon nder ton, e piiji yalteɗi duwaaka yaltude. Min ko ɗum mi ari ko mi Non, mais il faut que kadi ɓa haray ko enen woni huwondirde ɗo, il faut que yewten fii mum, annden piiji ɗin ko honno yaari, parce que en fof hiɗen anndi Lamine haray no woodi, no woniri ko honno woni naɓirde on émission ɗo, yimɓe ɓe no hiɗi émission on. E kadi PDG on waawata imminde goɗɗo yo haalan Lamine Prési ko kanko recruti mo haa gasi, inna mo yo anndin mo, kanko on o itti mo ka programme ji. Ɗon haray ɗen duwa jokkude on dossier ɗon, annden ko honno, ko honɗum woni nder ton, ɓe yaltinana en ko suuɗii kon. Ba mi taƴini si tawi Sirajo inni muraaɗi no ŋakki ton, aray no woodi ton ko waawataake weeɓiteede. Mi Non, mais alaa ko waawataake weeɓiteede, parce que haray no woodi, no woodi piiji. Anndi si tawi piiji goo ittay hoore. Voilà. Faami? Ma si tawi woni e bonnay piiji goo, ko duwaaka. Vaut mieux hara ndaara sa moƴƴinay, si tawi moƴƴata, dira. Wano no mawɓe ɓen haalirta non, goongaaji goo haalataake. Ah, voilà. Voilà, goongaaji goo haalataake. Haray yo jamaa on tun ko wata mantaade ko wondema Lamine Prési ittaama ka programme Top TV. Haray si tawi goonga Sirajo feere heɓike, haray yo Allah newnan mo heɓugol radio goo, télé ma ɗon ko haa ɗo mi sikki mi daciri wawi. Voilà, parce que ɗa anndi dossier on si wiyaama e huunde fof, ko wiyete ko rumeur, mo kala wowlay. Min mi yewtidaali e DJ Ceerno Bari goo, mi yewtidaali kadi e Lamine. Mi yewtidaali e gooto fii ɗum ɗon. E kono si ndaari soy soy iwray ɗi huunde fof, ko soy soy fuɗɗorta. Parce que sa ndaari wano ndiyan, ko toɓɓoy toɓɓoy fuɗɗorta haa saaƴa tigi tigi. Donc haani noon ɗi rumeur ji tawata ko rumeur ji goo, ko goonga ma wonaa goonga, ko sabu ɗum ɗo ittira ma ko sabu ɗum ɗo iwri ton. Tawa hay si wowlaaka, si tawi bonnay piiji ɓaawooji. Mi haray ko mi wiyata on dossier ɗon, si tawi kamɓe ɗon ɗiɗo, ɓe décidi ɓe sifoto. Haray ɓe waawi sifaade. Si tawi PDG on wi'i sifoto, haray ɓe waawi sifaade. Donc haray noon wata ɓe jaɓu konnguɗi goo ukkoo toon, wooday ko duwaaka yaltude. Ce qui est sûr, ka ɓe itti mo ka programme Top TV ɗon, mi tanƴini yo ɓe haaɗo ɗon, hay si tawi ɓe feƴƴaali ɗon. Y a pas de souci, enen tigi feƴƴen ɗon, ɓay e wata luttude ɗon. Sirajo Sabi woni invité jo men on hannde, e yewtida e piiji buy, directeur, hitaande feƴƴi, voilà, directeur toujours, ça reste directeur, PDG. PDG, voilà, Hitaande ɓawto ɗo, hari ko Fori TV woni ko wonɗen en fop. Haray kono woni ko ardino toon équipe on, ko adii kon taw, kono woni sombo ittugol toon directeur on, parce que ɗon mo kala iwan hoore mum. Voilà, ɗon a précise moƴƴa, mo kala iwan hoore mum, e ɗum yonde makko mo fof hari wiyata. E koko mi iwi to mi itti équipe on. Haray ɗum noon tigi mi anndintina mo bee iwan hoore mum, ko min kadi sakkiti iwde Fooli. Bien. Berɓe anndaaɓe. Voilà. E haray so tawi woni mi iwi toon, an e goɗɗo son haldi o yaada yaadu, o yehi haa o innima tawi ɗate mon ɗen feppa. On seeday si tawi woni o wata ɗum ala. Donc ɗum waɗi si tawi woni e Fooli, mi wonno ɗon haa e min sinci laawol. Min yahoy haa tawi PDG on kanko tigi, e o faalanaama hoore makko laawol goo. Laawol ngol o ɓuri tanƴinaade ko ngol ɗo waawata naɓude télé on. Donc min tawi wonaa no mi yiiri. Tawi hannde kadi hay si wonaa ka konnguɗi min lurata, min lurude ka kuuɗe, tawa ka kuuɗe. Donc e piiji boyi o waɗiray no o tanƴinori yahay non, maa no o miijori yahay non, tawa mi wonaa no min yaarde. Haa woni haa a sakkitoru, tawi ko lurral tun woni hakkunde amen, woni ka kuuɗe, woni ka konnguɗi. E o yawno haala anndi o hayo mooɓuno équipe on, woni tigi tigi golle ɗen no woni e yaarde, ɗum non ko fof o mooɓuno. On golle ɗen no woni yaarde non, tigi tigi waataama arrange-ude. Gila ko fuɗɗa golleede ɗon kon ko 2% woni ko équipe on golli. A faami? Donc, so a yii woni hitaande ɗuma fof, e a golli sifa ɗum ɗon fof, tawi woni ko 2%. Nde ñande a wulluno. Justement, voilà. Nde ñande miɗo anndi way, yeeso fof tawno mi waawataa rettanaade ɗum ɗon. Mais bon, ko vision makko on non kanko. No tañi noon no télé on waawa yaade non. Gila on sayi haa hannde, ko vision makko on télé woni e yaade. Min ɓay mi tawi wonaa vision gooto. Mi woɗɗi. Ah, ok. Awa, Hamidou, haray si ɗon feƴƴi, buy kadi no, buy no wi'ude, haray Sirajo Sabi duwanooka iwde Fooli. Haray hiɗon jonniti ɓen goonga ka, hara ko honɗum innoton, yewtoton ɓen sikkuɓe ɗon on duwanooka iwde Fooli? Anndi ko haccaa no foti. A faami? So a yii huunde no pentira, fof haray no faalaa. Mais ko woni nder ton kon, ko wiyetee kon, so a tawi wureere no ombi, ma termusu ni, a sikkay fof no ɓuuɓi. Mais so a yii nder ton, haray ko nder ton ɓuri wulde. Landu a iwde Fooli. So a yehi haa tawi a faamondirtaa e goɗɗo, hay so ko min jeynoo, si tawi marsata ko mi diri mi accida waawa e marsude men. Kanko, o jogike vision makko, mo jogii vision makko. O wii ko ni o duwa yaarde, ko ni o vision ɗo duwa yaarde. Min mi waawataa, on vision ɗo mi tawi o arrange lan. A faami? Yehi haa woni jooni tawi a senndidirtaa nder ton. Ko hombo laami ɗum ɗo? Ko hombo jogii ɗum ɗo? Hakkunde amen, a senndidirtaa ko hombo woni directeur, a senndidirtaa ko hombo woni PDG. Hari ko PDG, DG. Voilà. Donc, min harayno e senngo goo ko innde nden. Parce que ɓay haray ɗen toon, haray ko jamaa wonɓe ɓe wonne sifanaade. Min affaire directeur yaagal ngal juutaano goy. Ko combien de temps ngal wanno? Si, bon, un premier temps, haray ko 4 mois wanno, mi yawno haa mi tawi mo. Mini mo, vraiment, min on jooni, e mi occupoto e émission ji ɗin technique on. An occupoɗa e programme ji ɗum o, min mi iway ɗum o. Mi winduno démission deux fois, mais o jaɓaano ɗi. Faami, mais au fond, haray na mi wonno directeur on. D'accord. Voilà. Bon, manda so jaɓuno o validaali woni, c'est quelque chose de comme ça, mais c'est pas grave. Ko deuxième fois, o jaɓuno. Ok. A faami? O jaɓi, o ɓurti e addude organisation fii télé o nder ɗon. O ɓurti addude e sariyaaji. Sariyaaji goo. Kesi. Kesi goo e programme ji goo. Mais tawi fayin, ɗi o addata ɗin fof, taway ko nanal, tawi waawataa yaade. D'accord. Mais est-ce que a etino fii yewtudugol e makko fii yo waaw artude e vision ma, parce que ko ɗum ɗo woni ko ittuma toon, aña équipe on fof. Si tawi o waawno yewtude nder toon, etiɗa fii artirgol mo e laawol ngol annduɗa fii mum ngol? Laabiiji bus, ka kuuɗe, ka konnguɗi, mi etike addugol mo, fii no mi tanƴinori télé o waawa yaade non. Ok. Mi etino bon, mais tawi e position mo jogii on, fayda ko e on ɗon tun o jogii. Hay si woni men haldi hannde ɗum ɗo, janngo tinna tinna haray change. Eɓɓooreeji buy eɓɓaama nder ton, kono eɓɓoore hay wootere yahaali ko muuti. Eɓɓoore seeɗa a waɗay kono nde yahataa ka muuti. Haray gasi. Déjà himo joginoo vision makko on. C'est parce que si e haa woni hay ka sakkitoru min, e tawi mi iwi, min ko mi iwata, kanko tun, min tun, min ko mi arti Guinée taw. Ko mi arti Guinée, mi taw déjà, e o ɓurti renforcude vision makko, parce que no woodunoo équipe duwanooɗo arde. Min hay so haalnaa lan, mais mi anndi équipe no faalaa arde. A faami? Donc, en ce moment, woyi haa heddi hakkunde amen, e mi alaa salaire hari Fooli, hein. Mi alaa salaire Fooli. Mi anndaa noon si ɗa marno salaire a waray. Directeur on si alaa salaire, mi anndaa heddi ɓen kono heɓita salaire. Voilà. Donc, pour dire, mi alaa salaire. Ko si mi heɓiino haajuuji goo. Ɗum noon, ça, il faut reconnaître. Si min no Ibrahima, Lan mari ɗi haajuuji ɗo, goɗɗum so jonata lan fof, o jonnay lan seeɗa. Certaines choses. A faami? Mais ɓay mi arti Guinée, déjà ta mi piiji ɗi ɗon yaarde non, e mi inni mo, jooni, lan handi e salaire. A faami? Jooni o ndaari, au moins, mi wonda ka technique on, ɗum on no mi heɓira salaire. Min jooɗi, min yewti hakkunde amen, haa min fotti, min fotti fii salaire on. A faami? Mais o fewndo on say, kanko o annda, onon hedditiiɓe ɓen fof on yehi. A faami? O annda, parce que ñande min yewtayno ɗum, mo tanƴini haray équipe ono to. Mais milan anndi équipe hedditiiɓe yehi, mais milan annduno si tawi lan ton, mi rewayno rewteɗen fof mi artira ɓe. A faami? Salaire on kadi ko mi lanndorno, c'est pas fii forcément e waɗugol mo ɓoggol ka daande, mais c'était une garantie pour moi. A faami? Mi yewti haa min fotti. On say mi inni mo, e o lanndi lan question gooto. On question ɗon o welaa lan haa hannde. On question ɗon tawa ko itti lan fooli fes. O inni lan jooni non, ko honɗum waɗanta fooli? Min ni, ah, ko honɗum mi waɗanta fooli? Min ni, ƴettu kaydi, winnda ɗon ko faala e mbaɗu kon fof. O siti ɗon innde reportage ji, e o siti ɗon piiji buy ko mi duwa waɗde jooni, mi yahay ka tere. C'est que piiji ko wolla wolande ko min ni, ok. Min ni e ɓernde am, ɓay har jakka mi ala waɗande fooli goɗɗum. Et pourtant, à la base, ko wonno ɗon ɗon fooli, ko technicien wonno ɗon. Hari na wonoygol sur le terrain. À la base, min ko mi arno fooli, j'étais un journaliste. Hari ko mi journaliste. Si mi janngi technique ko e juuɗe Ibrahima. On technique ɗon kadi ko e juuɗe Ibrahima mi janngi. Min ko mi arno ko journaliste yaagal simple. Ko non mi annduno. Iva wonno to waɗayno ɗo technique seeɗa. Ibrahima kadi tawi no maîtrise technique on seeɗa. No anndi nandi technique on seeɗa. Jooni noon, subitement, un ñande goo, Iva inni yahay. Inni hoota e Guinée. Min alaa technicien joɗumantooɗo goo. Min ni, ah, min ni awa ɗo, e télé ko technique on. En quelques jours, Iva holli lan piyo seeɗa. O yimmi o yehi. Ibrahima watti lan renforçande. Tawi mi jannga e juuɗe Ibrahima. Mais au fur et à mesure, e mi ɓurti mo. Fiyo ɗum noon ko mi ɓurtono parce que ko mi won toon permanemment. En plus, mi fuuya e ɓuri mo. A faami? E y avait l'autre aussi, Dramé, technicien jo télé o nder toon, o arayno nder toon. E juuɗe makko, mi jannga piiji buy, yahori noon mi a janngoray, a ɗaɓɓitorono e hoore ma, haa mi maîtrise on say moƴƴa. Tawi noon mi joué jooni rôle ji ɗin fof, technique, conception, parce que émission ji ɓurɗi on toon ɗi, ko mi waɗi conception majji on. Buy ardayno goɗɗum e émission ji, mais mi renforce conception majji on. Mais émission ji ɓurɗi heewude toon ɗin, ko min ɗaɓɓi innde majji, ko mi waɗi conception majji. A faami? Donc tawi jooni mi jouay, wiyetee ko rôle ji bus e à la technique, ka programme, ka émission ji, mi yahayno kadi ka terrain wonde. Si tawi woni piiji, je suis au terrain, nokkeeli buy mi fotta e ɗum aɓe reportage. Ok. Jooni, après artuɗon, arten e ɗa ɗum ɗa e waɗa e entre parenthèse, jooni artuɗon ka ɓe innuno on ɗon, jooni on waɗa e reportage sur le terrain, on yahay après, réagissirɗon honno? Min yo winndu. O winndi. Mi jaɓi kaydiiri ndin. Mi woni ɗon seeɗa, min ni mo on say jooni mi artoye. Min kam mi yaltuno ni ñande, haa hannde. Mi yiltitaaki fooli. Hay concol am yeytanaano. Tawi ɗon a sikkay ko ɓuuti kon paccitike. Ala ko ɓuutunoo kon paccitike ɗo. Voilà, y a pas de souci. Après ça, il y a eu des négociations. Buy arno ley toon fii waɗugol ko wiyetee kon e porte médiation. Ɓe jeeja fii ya yiltito añi équipe on fof. Haray ko honno ɗum ɗon feƴƴirno tigi tigi on? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Oui, wano DJ Malaɗo ko bon, ko neɗɗo mokobaaɓe. Ça, il faut le reconnaître. E DJ Malaɗo alaa ngal rewaali fii yo équipe on fof waaw yiltitaade. E mais Ibrahima haa hannde, min haa hannde de mi yewtaali fii yo mi yiltitoto, min e makko. Gila ɗum. E ko équipe oya arno, équipe Aliou Bari en, e Yatfou en. Là aussi, ɓe tawi lan ka laay, mi yewti. Ɓe inni haa sago maɓɓe de kamɓe, ɓe waawataa gollude hara min yiltitaaki. Ene, hara équipe on yiltitaaki. Min ni d'accord. Min ni jooni noon ɓe wooli ɗon, ɓe wooli façon sariyaaji buy, ɓe ni jooni gollayɓe toon ɓen fop, e kala ma yiltotoo ɗon haray no mari contrat, e changement ji buy waɗi, ko kanko Aliou Bari woni directeur, e directeur général ɗuma télé on, e Yatfou, bon, mo ɓe maɓɓe holli poste makko. Min ni d'accord, min ni jooni noon, min mi yiltitoto toon en tant que qui? Ɓe ni lan, ah, jooni si mi yiltitike, ɓe haalanay lan, ɓe ndaaray ko poste hombo mi waawata henndaade. Min ni d'accord, min ni jooni, mi jaabo toon, mi on sen yewte, mi jaaboyto. Woni ɗon balɗe seeɗa, Mi nodditi ɓe, min ɓe a tigi tigi on, mi waawataa yiltitagol ton on. Haray miɗen waawi yaafondirde. Si tawi noon ɓe heɓii haaju e an tawata ko mi waawata ɓe wallude, yo ɓe noddan, mi wallay ɓe. Si heɓii ke tawa ko mi waawata, e gasara ko min waawata bonnude fii télé on, mi wontaa ka fii télé on bonata. Min seedi e hoore ɗin konguɗi ɗon. Ok. Sophia? Donc, haray kadi no woodi yimɓe bus wi'uɓe hari équipe on no faalaa détournude télé on. Bon, ɗum noon, mo haali ɗum no, mi anndaa haray ko honno télé on détournirte tigi tigi. Si tawi woni haray ko rondagol maison o yaada e mum, ma si tawi haray ko détournugol, mi anndaa données jooɗi toon ni. À un moment donné, buy sikkuɗo ɗum, surtout ka Mobile TV ƴawno, mi nannuno inne wondema ko hébergement Fooli Mobile waɗira. Min ni yaw, ko technicien jo montuɗo Fooli on le ko on monti. Mobile. Ko on monti Mobile. Wa on say on kadi hari kanko e Fooli. Ɓe, ça va pas hakkunde maɓɓe ton, hari on say ça va pas. Hari ɓe jonnindiri ɓaawo. Ihi, hari ɓe huccindiri. Parce que oya adduno technicien ɓe, il y avait Sow, e Sow mo mi anndi ɗo, e partenaire Sow Mondial, e Fallou Sow, ko wonno technicien jo gooto on. Mais donc, e wa fewndo on say Dramé kañum kadi e maɓɓe hari ɓe huccindiri. Ko Dramé wanno hébergement on. Mi nanono inne, a, ko woko ko parti Fooli Mobile waɗa. En fof ɗen anndi techniquement c'est impossible. Wawata waɗde. Min lan anndi, parce que mi lan miɗo wawata wonde. Mi nanno fof, min ni awa. Mais mi e goɗɗo men pooɗondiral fii ɗum ɗon. Goɗɗo wawata détournude Fooli, équipe men alaa moyen détournugol Fooli. Parce que min hannde sa inni lan a waɗay télé, huunde wootere la reconnaissani, e piiji seeɗa la reconnaissani Ibrahima. En matière wi'ugol e investissement télé on e ɗum on, o waɗi effort moƴƴa. A faami, si yehi haa yehi télé dogi, sa yi goɗɗo o dogini télé makko, anndu o waɗi piiji buy ɓaawo. Ɗum noon sa il faut reconnaître. Si goɗɗo wiima waɗa télé, na e hunnduko, hunnduko watta télé. A faami? Donc goɗɗo wata détournude télé makko, e wata no détournude ɗin données ji ɗon. Sina hara ko No gasa hara matériel ji ɗin, ɓa haray matériel ji no ton gollirteɗi ɗin ka télé, mi annda e fond on kadi haray. Ɓa hari Non, en fait, no yewtira non, comme si tawi a na ƴettugol matériel naɓa nokku goo, wona données ji ɗin, c'est que ko imposugol sariya mo anndanɗa hoore ma, martina e PDG on few e télé on, parce que innano wondema yo PDG on diru ton, yo kanko yo wonu ka suudu, habbo contrat ndi chaque fin du mois, kanko directeur général on. O inna ɓay affaire télé o na mecce makko, yo diru. O accida e annduɓe ɓen géra ɗum on. Donc, ko on ɓe ardi ɓen ni wondema ɓe, voilà, ɓe faala détournude télé on. Na wasi tawi ko ƴettugol matériel hum yara to, non. Et pourtant le si yahay, ko non, a faami? Hannde PDG on, soit o engage o piiji ɗiɗi. O woni PDG, o woni directeur général. A faami? Maintenant, wongol directeur général, il faut être un bon manager. A faami? Il faut avoir un carnet d'adresse très riche. Il faut avoir le temps. A faami? Donc, kono si tawi woni a rondike on fardeau ɗon, a woni PDG, a woni DG, a maski DG ma on. A faami? Wona jooni ko wiyetee conflit de compétence. A woni directeur de programme. Est-ce que a faami? Jooni noon hannde so tawi ɓen onon ɗiɗo vision mum wona gooto, parce que hannde piiwu gootum e entrepreneur men ɓe wonɓe ɗo, que ce soit dans les médias ou ko wiyetee ɗumani ɓen. Buy e maɓɓe ɗo hatta réussisa. Ɓe alaa objectif tigi tigi fii réussite. Piiji ɗiɗi ɓe mari objectif. Soit ko heɓugol innde, ma juste se faire un nom. A faami? Sa waɗi objectif réussisugol, a laara équipe ma type on tigi tigi on ɗon. Eno objectif mo fixi hoore an, trouva objectif ma, e équipe ma type on on ɗon. Fawa ɗum. Parce que sa yiɗo hannde wona ka sa ndaari ka média ji buy no hawra heɓa problème hakkunde maɓɓe animateur maɓɓe ɓen. C'est parce que ɓe définissa ɗum on law. A faami? Média, wona découragugol animateur ma ɗuma. Média, ni wata yoɓude animateur jo ma journaliste jo. C'est impossible. Ko an animateur jo ma ɗuma wawata yoɓude hoore ma. Wawata yoɓude hoore ma, yoɓa média, contribua fii média on. Est-ce que a faami? Mais ko si tawi a jonnama on liberté ɗon. Tawa an kadi an halfina, an wonɗo DG ma responsable hoorejo on. Hiɗa anndi ko hombo suɓata adda. A faami? Suɓata adda, o défini on, kanko kadi o gollira fii no télé wawata heɓirde ma fof wawa heɓude. Mais sa ndaari hannde, no mi neɓata, no mi hollirta non, animateur ɓe ɓen hannde, fof no wawi untu muncu. Ko wiyetee, hoore ɓen untu muncu, e animateur on fof no wawi untu muncu. Animateur jo, woɓɓe ɓen juste koye ar, face à la télé, si gayni yehi, woɓɓe dartata émission ji mum. Contenu alaa. Mi animatrice jo, mi haalta innde makko nde, mais on ni kanko so waɗi émission sago makko, o darta émission on fii wota o nanu toon hito makko ngo. Jooni noon an a ndaaraali, goɗɗo ndaarana e ma ɗum ɗon. Jooni noon an waɗɗo on a ndaaraali, goɗɗo ndaarana e ma, ma goɗɗo ƴetta e marché mum adda jonna ma. Et puis hannde ko ko wiyetee marché physique, waawata marchude noon. Nous travaillons avec le digital. A faami? Il faut avoir une notion sur ça. Mi ɗan noon ko point ngo wonde yaade, en arta e nokkuyel goo. Bien, haray ko noon tigi woniri. Siradio, on luttay, parce que Barikat hari no Dakar ɗo, si nama Barikat ko Mamadou Wuri Bari GPP Labé. Himo suñodiri fotay na seeɗa e PDG Foli Média on. Fiima on kan haalataake, parce que menen ɗo fof ko sabu ma waɗi si men anndindiri e Barikat. O hewtuno ɗo, buy no tañƴinino so ari o waɗay ko wiyetee kon négociation, moƴƴintinay hakkunde équipe ma on e PDG on. Kono ɓay o hooti muraad ɗin waawaali yaarde no haaniri non, buy fuɗɗino kadi lanndondirde toon si tawii ko honno tigi tigi o yaari, so tawii o négocie no, o négociano, jama on faamaali. Bon, min Bari mi yewtaali fii négociation fii yo mi howtu Fooli. E hay sino ka mi idée makko ndun hari au début, à la fin min mi yewtaali. Si o sanji kadi idée, mi anndaa ko ɗum sanjinoo mo idée. Bien. Mais wi'ugol bon mi yewta, o inna lan a min tigi tigi. Mi yewtaali. C'est vrai, no gasa quelque part, haray no gasa harno ka idée makko, mais min mi yewtaali. Voilà, parce que so no holli wondema PDG Fooli on ko kanko hoolorno fii tigi tigi o waawugol nattugol équipe on. Non, Ibrahima si no faala lan nattugol. Ibrahima eɗen anndindiri moƴƴa. Ah, ok. A faami? Ibrahima, c'est que jinna men suɓondirto, hara télé on waali to. A faami? Parce que la anndi piiji buy, piiji buy feƴƴayno hakkunde amen. On était comme un frère. A faami? Min hannde Ibrahima si no faala lan yewtugol tigi tigi, waɗata intermédiaire, o ara o yewta lan. Bari, ko sabu an Ibrahima anndiri Bari. A faami? Mais weldigal maɓɓe ngal ɓurto renforcude, ɗum bonaali. Bonaali hakkunde makko e Bari, bonaali hakkunde amen minen ɗiɗo. E bonata kadi. Est-ce que a faami? Si mo faala lan yewtude, mo faala o ara direct o. Ko ɗum noon Ibrahima woni waɗaali. Min haa hame waddaali ɗum ɗon. Donc so waɗi ɗum ɗon, c'est possible yo Siradio équipe on hootu? Fooli? Non, non, non. Équipe yigol o te équipe ɗo hoota e Fooli, mi wawata foddude ɗum ɗon goɗɗo. Parce que anndi ko ɗum waɗi. Est-ce que équipe on no mottondiri? Hay min mi anndaa fii équipe on. C'est pour te dire vrai. A faami mo bee ɗo. Ɗo ni ni. Équipe wonno ɗo Fooli mo bee no wifande hoore mum. Fii yo jama on faama. A faami? Min, mi anndaa fii équipe on. Mi buy noon ni ni piiji waɗay ɓe ara ɓe lannditoro lan. Fii yo mi haala jama on faama ko la poste équipe Fooli wonno ɗo Fooli on. Laamu amen ngun ko haa seeɗa yawnoo, mi diri. Mi waɗi paɗal. A faami? Donc, ni ni mo bee no gurande hoore mum. Ok. Pour te dire. Parce que ɓe yaha ɗo buy équipe on no yaha e no yaade téléji goo, ma heɓuɗo feere ka yaha o, no woni libre. Mi anndaa e fii gooto. Je suis responsable de personne. Fii yo ɓe waawa faamude. Si mi heɓii min tigi hannde ka mi yaha mi ñofoyo. Mi yahay de. Bien, c'est clair. Ah, c'est un cœur à prendre. Ah, voilà. Donc, haray kadi, min faala anndude ko honɗum woni relation mon on depuis iwɗon Fooli onon e PDG on. Si tawi ɗo yewtude. Si tawi ɗo yewtude, si tawi haa jooni lien d'amitié on, parce que on ni ɗo jooni, vous étiez déjà, hiɗon, hari ko on ami, donc hiɗo weldi, hari ko on comme neene gooto e miñan. Donc haray han jooni départ mon on, ɗum ɗon affectaali relation hakkunde amen. Ɗo wallindirde piiji goo yewto. Mi woppu wonde e siraaɓe ka seeɗa. Donc Ibrahima, hakkunde amen bonaali. Min yewtay. On s'appelle. E min yiidata souvent. Parce que gila mi iwno Fooli, wonno haa neeɓi. Mi yiidaali. Haalaaji buy mi nana. No gasa kan kadi haalaaji buy o nana. A faami? Mais haa hannde mi noddaali mo min, yaa mi nani ɗum ɗo. Ma o noddaali lan o inni o nani ɗum ɗo. Mais ko mi iwno Fooli wonno haa neeɓi mi yiidaali. Ko Bari, ko Bari kat ari. Tawi mo ɗowtiti Bari e Parcelle. O arno. Tali Ndiaga Mbaye. Ii, o arno, voilà, o arno ka suudu ɗon. Nden ñande mi yiidi. Tawi mi wayrondiri. À part ça aussi, honto mi yiidi, tawi lan inni oyo ɗowtan mi sooda toori. Tawi lan yalti e pali. Ɗum kadi mi rewno ka maɓɓe, leyga, mi tawi mo ɗon. Mi woni ley, mi inni mo, "Ah, min PDG, ça va ley?" O inni, "Ah, wata ƴawde dow ga hiwroɗaa mi." Mi ƴawi, min e oɗo, mi hiwri mo. À part ça aussi, honto mi yiidi. Waawi mi noddi mo, ɗum ɗon min tigi. Une fois mi noddii mo ñande ngoore, mi yewti moƴƴa, tawi émission no waɗde ka télé. Mais ko émission rediffusaɗo, tawi ko numéro an on affiche ton. Mi yiyano yimɓe ɓe nodda, ɓe nodda lan, ɓe no ɓe faala feƴƴugol ɗum. Mi tawi mi anndaa ko hoore honɗum wona. Mi goɗɗo goo e maɓɓe, mi inni mo, "A, a trompi." O inni mi trompi, ko numéro ma won to ngo fuɗɗi ɗumannaade. Mi dartoy no émission, mi tawi way ko waɗaɗo rediffusion, mi noddi Ibrahima. Nden ñande mi yewti kadi cool. Haa on say mi expliquani mo ko waɗi kon. Depuis lors, non, mi yiidaali aucun souci hakkunde amen. Donc, sen faami ɗon haray relation on haa jooni no mainteni. Kono condition fus alaa kadi fii a yiltoto, hay so tawi ko kanko tigi ari vers ma fii. Si mi yiltoto Fooli, haray ko mi wonta PDG on. Bien. O haray. Il y a pas de souci. En feƴƴa yeeso. E yewte toɓɓere wootere, ado en naatude e culture on. Fii Fooli on lanni? No, bala, fii Fooli on en ardi haa ɗo, fii ɗum ɗon. E yewtay fii DJ Juma, affaire sociale on, DJ Juma ko ɗimmoojo men, haray waɗi accident molanaaɗo telen ma pita ton, ɓe moto hawruno e maɓɓe, wooturu kadi ari, ka ɓe hawra ɗon e mum, wondu kadi ari hen, hawri ɓe e maɓɓe, motoji ɗiɗi hawri e maɓɓe nokku ngootu, ɗum ɗon addi soko molanaaɗo, ɓe acci hay haalde, ɓe ƴetta ɗon, ɓe nawra Conakry. Hiɗon suññodi e dossier on e kippuɓe DJ Juma ɓen, ko honno yaari, ko honno ɓe hewtiri Conakry, ko honto fewndi tigi tigi? Voilà, sen artino yaari non e DJ Juma ko e tenere ɓe hawra e mum. E ko dimanche jemma de, ɓe hawra, ɓe fotti e motooru, ka wiyetee ɗon, en tout cas ko Sangaréya, pita, ka maɓɓe ton. Donc hari ɓe yawno wo assistugol ɗon mariage. Mariage on no hari feƴƴi, mais il faut que ɓe yaha ɓe marka présence maɓɓe on. Ko e nder ɗum ɓe yehi, ɓe cippi ka moto maɓɓe, motooru iwi ari tappi ɓe ɗon. Ka ɓe yani ɗon, duya kadi ari rewti e hoore maɓɓe ɗon. E nder ɗi motooji tappuɗe ɓe ɗon, anndintinay ɓe gooto on daranooki. Goɗɗo on doguno yimmi yo yehi. Ɓe ƴetti ɓe ɗon jemma, ɓe naɓi ɓe Télémélé, e tawi ɓe perdi ƴiiƴam moƴƴa, ɓen ɗon indi wawata fii mum, il faut que ɓe feƴƴina ɓe Conakry, ɓe tumbi ɓe ambulance, ɓe hewtoyi Conakry on e tenen on. Donc, gila noon ɓe naada, donc, ɓayana en fenu. Docteur ɓe Guinée ɓen ko haala wi tun. Bien. Si tawi kono faadira ɗen yo yaaru non, wonaa no woni e yaarde. Ça, il faut que wolondiranen goonga. 2 semaines, waɗɗo accident, haa hannde, o wowlaali. Han hannde, haa hannde ka joɗɗen wonno yewde ɗo, haa hannde DJ Juma waddaaka haala. E koye tippande may ɗum, tawi DJ, min mi anndaa DJ Juma, min yiidaali. Mais la wondi, way si min yiidi, e la wondi e miñiraaɓe maɓɓe, ɓe min naɓidi moƴƴa. Donc, ko tippande may ɗum SOS lança. Enen wonɓe gaa ɓen, jamaa o walliti muraadu moƴƴude, jokkere enɗam waɗi muraadu moƴƴude. Annitinay ko an tigi woni ko lanci SOS on. Voilà, SOS on ko wiyetee ko min e Aliou Bari. A faami, parce que Aliou Bari, min mi windu jemma. Mi lanci ka Facebook, Aliou Bari me noddi lan bimbi. O ni lan, "A, ko honno ndaarirte no waawete mottindirde hedditiiɓe ɓen ɗo fof?" Min nden créé groupe. Après, woni jooni awa créé groupe on. Mi créé groupe on ɗon automatiquement. Bernada ɓen fop, tigi tigi on. E alaa ɗo acteur culturel jo mo mi nanaali hito mum toon, sinaara ko Monsieur Saliou Leymiɗo. Mi nanaali hito, Monsieur Saliou, mi nanaali hito on ka groupe toon taw. Voilà. Ɓe nder tolle. Hedditiiɓe ɓen fof no toon, no gasara ɓe yaal groupe on tawon. Parce que DJ Diallo kadi yawno haa neeɓi, si o yi'e groupe on. Haray kadi acteur culturel ɓe wonɓe ɗo ɓen fof, si tawi woni e ɓe humpitaaki fii groupe on, teli en fof, mi yaha mi nanaali hito maɓɓe nder ton. Voilà. Donc tawi ɓen ɗon ɗumani ɗo haray mo bee no waawi wakkilaade. Woodi waɗɓe toon mo bee wallitike, woodi waɗɓe 10 000, 5 000, ɗuuɗiri noon, haa mi annitina e premier jour on. Ko waɗanoo kon, heɓino 214 000 e nder telen ndema ka groupe ɗon. Au total ñallal ngal heɓino telen 545 000. Bien. Haray no jokkita, mais haa hannde, DJ Juma waddaaka taw haala. Voilà, haray miɗo windi publication ka page Facebook, ka jaabi ɗon, inunooɓe, tanƴininooɓe wondema docteur ɓe wonno noon yaarde noon no neeɓi. Voilà, jaabiti ɗon wondema iɗon woni en contact direct avec le médecin. Médecin en question, ouais. Ko ɗum woni on tigi tigi on? Suivo lan souvent ko mi watta kon, winndananno e Boye Kali en Sow. E on no himo tawa e hikkiiɓe fii traitugol DJ Juma ɓen. Ko kanko tigi ɓangini lan, o inni lan, a, himo tawa e hikkiiɓe traitugol DJ Juma ɓen. Mais o inni lan, a, cas maɓɓe on no woni critique. Ɗum ko ka début tun. Min jooni non, ɓay ka cas maɓɓe woni critique ɗo, est-ce que en ndaarata no o ardira Dakar ga fewndo ɗo? Ɓe inni no ɓe waɗa yeru ko ɓe waawi kon. Yo men habbo tun. Min ni, ok. À chaque fois, o rasira lan non. Mais jusqu'à présent, yehi haa ka fewndi ɗo, tawi o waawataake. Tigi tigi haa jooni o waawaa, o waddaaka haala. En plus, ñande fini weeti wo, Guinée, ko ɓe innete Ordonnance ɗum ɗo ko des millions tun, ko inde million ji tun wona wowlede toon fii ordonnance. Mais haa hannde DJ Juma waddaaka haala. E tippanema ɗum ndaara no inna jooni yo ndaare fii no DJ Juma waawa ardude ga, Dakar ga. Tractation ji ɗi waɗa. Ka memmirɗa wo waawa si sattay. Ay ɓe nodduno ɗo fii affaire Air Sénégal, sakkitoru mum Air Sénégal ko lanndi wo ko six billets, ko six billets d'avion, si tawi ɓe waaway arde comment. Mais mi annda si tawi ko Guinée fof ɓe faala addugol ɗo, e si tawi ko honno. Donc, e goɗɗo goo no toon noon ɓattondirɗo e ministre on. O yawno kanko tigi, o ndaari on say DJ Juma ka waali ɗon. O lanndi docteur ɓen ko honɗum ɓe woni e ɗumannaade. Ɓen wowli ko woni waɗde kon, ɓen wi'i kañum ko piqûre e ndiyan woni mo jonnude. Oya alaa ñaamde, ko ɗon ɓe rewnta ko o ñaamata kon. Ɓen ni jooni non ko honɗum ɓe waawi waɗde fii si tawii o fini. Ɓen ni kamɓe tigi wo ɓe jonde oya haa ñande o fini o, on say ɓe ndaara ko o waawata waɗde. Donc kamɓe ɓe alaa solution fus ko ɓe waawata waɗirde tawata findinay mo, ko yo ɓe jokku tun jonnugol mo ɗon, genre ɓe aynay mo woni haa tuma o feƴƴini wo. Voilà. Ce qui est sûr ko non ɓe no waɗde ko jonnugol mo piqûre je ma jonna mo ndiyam, ko sifa ɗin piiji ɗon. On non ɓay o yehi ɗum ɗon o immi o yehi o yiide ministre on, on non kanko tigi o ari haa o tawi ɓe. O lanndii ɓe. Ɓe sifanii mo ɓe inni, "Ah, menen ko ndiyan e piqûre ɗum ɗo ɓe no jonnude." O inni ɓe tigi tigi mo jonni ɓe hari ultimatum haa hannde nun. E no gasa hara ɓayɗen ɗo, hara no gasa résultat o yalti haa hannde nun. Ɓe yeeto mo ko woni o. Si ɓe waaway mo traitude, awa si ɓe waawata, ndaare no o arta ka, haray ko e nder ɗum ɗo wona. Bon, haray min mi Carton rouge fii docteur ɓe Guinée ɓen, birdi birdi. Non, ɗum ɗon c'est désolant, c'est dommage au fait, parce que ɗum ɗon neeɓaama haalede fii docteur ɓe ɓen, ko ɓe accu haa on tigi lanna lohude, lanna hara fii makko on gasi, hay si tawii sabu on ko ɗon iwrayno fii si balɗe ɗen lanni, kono ɓe waɗata effort ɓe holla ganndal ngal seeɗa ko ɓe heɓi kon ɓe ñawnda on tigi. Ma on haray min mi ɓuri e tanƴinaade, si feere no woodi no DJ Juma ardire ga, haray mi ɓuri e tanƴinaade ko ɗum ɗon ɓurata wonde solution o, effort o waɗe, parce que goɗɗo ka o nawni ɗon o waawete walleede. So feƴƴini jooni collecte ko waɗetee ɗo kon, hara no ɓuri hay, honno inetee, no ɓuri ɗuuɗude ko ñawndirtenoo kon. Donc haray alaa sens, parce que haray on tigi fii makko on Feere nden, si feere nden fof hannde kamɓe si ɓe waawi wiide tigi tigi ɓe libéra, ɓe waɗa kaydiiji ko duwaa kon, hara ɓe waɗa hollaali ngañaneedi, ɓe waɗa kaydiiji ko duwaa kon fii libérugol DJ Juma. Si ɓe libérii mo, mo waawi arde. Façon moyen ji ɗin fof mo waawa adde ɗo. Si ko avion, si ko ƴettugol otoal ñor, jama on tigi tigi no jokki en ɗan no wakkilaade. A faami? O waawa yaade. Mais hannde ko kamɓe jogitii mo toon. Jooni noon si weeti bimbi, ñande fini weeti wo, ñande fini weeti wo ɓe lanto ordonnance. Hino ɓe ɗon. Ñande fini weeti wo ɓen tawa ordonnance. Docteur jo gooto ka mo yewtoɗa ko rasirete, "Ah, ça va, on fait notre mieux." On fait notre mieux jusqu'à présent, il ne parle pas. Donc, c'est des arnaqueurs. Ah bon, en tout cas, neeɓata hara mettiti jama on. Voilà, haray en feƴƴay ɗon, haray yo Allah artir cellal ngal. Sofia, en feƴƴay ka DJ Juma ɗon, hewtitiren ga, yewten fii culture on. Haray kadi télé maga, culture guinéen on yewtama, yewtitama, yewtama, yewtitama. Haa jooni, ko ɓaawoni yaarude, alaa yaarde yeeso. Bon. Journaliste, acteur culturel. Promoteur, artiste. Manager. Anndi Dakar ɗo, so yinni e woolay. E piiji goo, fotta e DJ Bella en, ɓe fusa hunnduko goɗɗo. Ndaare caméra o. Dakar ɗo, culture o, min laal martata dey. Kono martata. On alaal ɗo ngay fus. He, ɓay ko yewtindiran, ko yewtindiran goonga o. Ko chaque fois wolde, duuɓi jelu, en artawɗe ɗum ɗo ɗo. A faami? Mais, ko karan iwirta. Ñande wo wowlete. Mo bee inna, jokken en nan, jokken en nan. Kono à la fin, tawa wonaa. Tant que ka ɓernde ga décision tigi tigi o waɗaali. Mo bee inna hii ko culture o woni e daranaade. Mi anndi noon a daranike culture o kadi ko si tawi tigi tigi o. A daranike culture on ko duwa o. Si tawi hii hino woodi ka fina dawa ɗum annda. Si tawi business ma on tigi tigi fayda ko ɗon. A añanaki tan heddiiɓe ɓen fayda jooni. E donc ɗum ɗon noon woni no metti sifaade. En sifike haa. Genre haray ko laaɓondiral woni alaa ka enen wonɓe waɗde, wonɓe ɓen ka culture, haray mo bee ko intérêt mum personnel o woni e ɗaɓɓutude nder ton. Ko ɗum waɗi si tawi culture on alaa e avancude. Mo bee ko hoore mum woni, mo bee ko hoore mum suddaande mo bee no liiƴande e hoore mum. Ay, min hoore an koye nii nii. Si présentike, ko hoore amen ƴettande. A faami? Donc c'est le milieu qui est comme ça. No metti expliquede ha, no metti sifaade, sifaama ha ñande o, sa inni a sifoto ko piiwu gootu, no ko wiyetee tun a nanondiraaka. Ko ɗo woni problème o. Kono tanƴini ɗo sikkuɗon kadi, si en ɓurti yewtude ñande ɓe, si yewtaama, yewtaama, à la fin en waawata heɓude e possibilité no waawen faamondirde en fow. Wonen huunde wootere, parce que ɗo na fii men en tun, ko fii culture guinéen o wonɗen waɗirande. Donc, anndi hay si waawata ko wonde ono huunde wootere, si a ndaari wano ko wano organisation soji ni, parce que structure ji ɗin, ɗum ɗon concurrence on no moƴƴi. La concurrence ɗum ɗon, mo bee ko watta structure mum o. Kono si tawi no organise ha moƴƴi, e misal hara cohésion no woodi. E hannde si tawi Alliance de la Sous-Région no mari, e par exemple no mari événement. E ko wiyetee ko honno femme sénégalaise d'origine guinéen waɗata événement ma nden ñande ma, hay si waltotaako ɓe tawa kippata fii no événement maɓɓe on bonira. Normalement hara ko on événement ɗon ko ɓe wallito fii no ɗum ɗon ɗuuɗira. A faami? Mo jiwindire. Waaway marsude, hara mo ɓe no hara calendrier fixe no woodi. A faami? Kono ko ɗum ɗon woni alaa. Hannde si tawi woni jooni, par exemple, femme d'origine guinéen no waɗde événement, Alliance de la Sous-Région weltaaki, ma telen to weltaaki, c'est que mo ɓe no kippirde ka woni ɗon fii no bonira. A faami? Waawata yaade. E sa ndaari hakkunde promoteur ko wiyetee kon kadi artiste. Ha piiji ga jonta e promoteur ɓen raison. Min yer artiste ko mi ukkodiri ko. Wano honno jonnitirton raison promoteur on, parce que artiste on kadi haray ko honno hiirɗon ɓe? Ɓe alaa jikke. Promoteur on no woni jikke. Non, sa ndaari piiji goo, a faami? E artiste ɓe ko kamɓe watta haa ɓeya, ko ɓe piiji goo ko ɓe wultoto e maɓɓe ɗum kamɓe watta. A faami? Imagine ɗo artiste goɗɗo ɗo, paf, nde wootere o heɓay ɗo son gooto. Il fonce directement vers le promoteur. A faami? Hara ko artiste joom maana yaata waɗa démarche ji mum ɗin. Walla mi waɗa ɗum ɗo, walla mi waɗa ɗum ɗo. Promoteur joom kañum kadi ko business, ko mbuuɗi on ɗaɓɓude. A faami? Hannde ko waɗanta kile ko si tawi a woɗɗinay, si naa ɗum haray remu an tun. Est-ce que a faami? Donc, e si tawi woni ɓe addi ɗo artiste jo, kamɓe kadi ko tanƴinaade ɓe heɓay. A faami? Jooni noon, kono si tawi woni a yii ɗo artiste jo gooto, paf nde wootere, e son makko gooto, ko kanko woni yaade yeeso promoteur ɓe waɗana ɗum ɗo, waɗana ɗum ɗo. Bon. C'est compliqué. Mi sifike fii o affaire ɗuma ɗo, haa, mais piiji goo si mi wowli, ɓe hoccanay lan kaaƴe ka yaasi ɗo jooni. Voilà, voilà, Siraji, ɗa artiste buy ara e ma fii lanndagol ko wiyetee kon conseil. Est-ce que ɗa hawrondira toon e ɓe anndanɗa hoore ma ɓen ɗon, hay si a conseil ɓe honɗum tigi de, c'est que a yiya ɓe tun annda déjà ɓen ɗo ɓe gaynata, ɓe wata yimugol ngol. Est-ce que ɗa inna ɓe tigi tigi on ɗo, onon ɗo wata yimude walline, ma ka conseiller ɓe tun yo ɓe wakkilo, ɓe wakkilo? E grand. Inni ɗo goɗɗo wawata yalta e Dakar. Hay so wata. Hay so wawata ko ya innu mo tun. E mi sikki ayi ko feƴƴi on no. Kindiya kon ka ko koya. Karamokoojo wi wata ñawdo e way, way, arti, goɗɗo maɓɓe ndikkuno ka. Goɗɗo karamokoojo warano. Ah, ok. Jooni si goɗɗo nawni ari ka ma, sa wata mo ñawnde, ta wiima a wata mo ñawnde, normal, a faami piiji ko. Non, mais est-ce que ɗa hinnamo tigi tigi on, kanko ko wata ko peut-être o wata fii laaɓangol on tigi. Non, ɓay na mi fenane, mi haalana on tigi, no mi haalanay mo noon ko duwa waɗde ko, yer ko mi anndi fii mum ko. Ok. Waɗu ɗum ɗo, waɗa ni, fii no ɗum anna. Kono ɓe watta. Mais woɓɓe goo hay si waɗi ɗum, ɓe wata yimmude naturellement. Parce que musique on kadi. Ana kala e problème goy ɗo ka jemma ɗo. Bien. Voilà, Siradio, lutten ka culture ha jooni. Voilà. King Alasko no duwanno waɗde concert Daniel Sorano, no muraɗɗi yaari noon, seeɗa ɓe sakkitore ka police, kono concert o reportama. Bon, hari enen fayda en alaa toon on tigi tigi, kono hari ɗimmo e men toon. Sofia Top TV hari no ka ɗuma toon. No ka salle. No ka salle toon. Bien. E ɗimmo e men ka ɗum tawano e organisation men, national men no fof ko tawano kon hari piiji ɗin sotta. On promoteur jo ɗon, anndi sa inni piiji goo a sanzay, e a ari a tawi mawɗo ma no darni fof, a inni a liɓa e fof darnita. A renaaki, a ronka heɓude ka darna, ma liɓa. Liɓa arra tawa terrain o yala ɗon. Voilà, tawa terrain o yehi. Ouais. E sa ari kala tawi yimɓe e nokkuure, hay si ɓe fof ɓe gaynta huunde, walla ukkondire maɓɓe. Ouais. Si tawi a tawnata ɓe, hollutu ɓe. E promoteur jon, c'est vrai, il a voulu changer. Ɗen tawti ɗum ɗon. Et il a osé. Waawi ɗo noon o oosi. Donc, faale makko sansugol ngol yehi haa tawi wonaa na laawol ngol tigi tigi. Parce que nokkuure kala e réalité mum. Dakar ɗo, e c'est vrai, ellaaji no woodi, kono no woodi ka bete tugaale goo ɗe waawataa ɓaaraade e mum. Communication waɗaali e ɗum. Goɗɗo anndaa ko hombo e hombo woni ɓaawo événement o. Min ɓe fof maɓɓe on structure ɗon ko honno? Wadaman Sow. Voilà, awa. On structure min ko gooto mi anndi. Ko Dura. C'est ko Dura mi anndi. Hooreejo on. Ko kanko woni hooreejo on? No woniri. Ok. Min ko on noon mi anndi. Mais min ko mi anndi on huunde wootere, e o ari o lanndike men saa'i goo, o tawi men saa'i goo, men yewti fii Jani Alpha, e il est dans l'événementiel. O faami? Kono ko feƴƴunoo no, men yiidi kadi ka oya. Ka Gwada honno? Gwada Maga. Non, non, Wada Digum. Ok. Voilà. Oui, oui. Sifa ɗum no ka concert live, ka page Facebook ma. Ok. Voilà, mais ko fewti fii promotion ma, ko fewti ɗuma, ko wiyetee o waɗaali, o hollitaali jamaa on. Parce que woɓɓe ɓen, min ko ñande mi publiuno fii événement on, ɗum anndi ko woɓɓe wilan, a kañum no anndi hari, e no anndi, on acci hakke, no mi alaa ndaarde caméra. Woɓɓe inni lan tigi tigi, ko nden ñande anndi événement no woodi. C'est que o communiquaali. Hay so yehi e média, min mi anndaa ko média hombo yehi. Mi yaali. Peut-être anndi wonɓe ɗo ɓen, c'est vrai, no gasa haray y a des lacunes, y a des imperfections, kono ta minimise yergo kun ko watta ɗo kon. Parce que wonɓe ɗo ɓen no ɓattondiri e public kon. A faami? Ndaaru kadi laawol ko ɓeya rewi ɗo yaha. Woɓɓe ɓen ɗo, woɓɓe ɓen ko a yahu haa ka dambugal maɓɓe, naɓora goro e ɗum a hollitaaɓe. Ko noon kon stratégie won ɗo, mi yiɗi ɗin piiji ɗo, mi yiɗi ɗin piiji ɗo fof. Jooni noon hay si an a watta ɗum ɗon, ɓatto sifa ɗum ɗon. Ma ndaara annduɓe ɓen, e seeɗa ɓen, hay si ɓe ɓoylaade, gasa e piiji goo ɓe anndi wallindiron. Mais on structure ɗon o woni kanko tun solitaire, o hollitaali. En plus kadi hakkunde makko e artiste ɓen to mi nani tawi ça ne va pas, ɓen kadi a yaalno communiqué. Artiste Guinée wonɓe Sénégal ɓen. Artiste on kanko tigi min mi yaal, min ko takkol mo mi mo waɗa vidéo. Hay sa yi mo waɗa vidéo nga enne ko weelaaɗo, sifa ko mi weelaaɗo, ko ni ata o weltaaki. Sikke o anniyaaki. Anniyaaki hare jooni noon onon tanƴini ɗon ko communication on ko woni waɗaali kon ko ɗum haɗi événement on marsa. Ko yeeyete yeeɓete. C'est clair. Ka aduna ɗo, ka aduna o fewndi ɗo, fewndi ɗo. Jaɓuɗo sali, s'il veut réussir, il passe par la communication. La communication est la mère de tout. Hay si ko honno tigi de watta ni ni, si tawi a waɗaali communication, haray ko vide. E ko piihun ko jama o minimise kun non. Faami? Na fi en fottay to, meɗen waɗi pettuwal ma meɗen haylolu man no. Ronka wiide a bon haray ce qu'il faut minimise, minimise quoi. Hay a faami? Communication, sa waawi, sa maîtrise communication, a maîtrise aduna. Bien, en humpondira e Male, voilà, o winduno kan kadi article, il est acteur culturel aussi. Humpondira e Male, ɗum modde Tali Ndiaga Mbaye, ka régie plus, so tawi o waawi men humpondirande e Male. Voilà, ko noon wawata yaade. Aɗo e hendaade Male, e lutta e haa jonka culture hewtiro e Laggine. Artiste ɓe buy Guinéen ɓe yaltini e nde hitaande 2022 ɗo album ji, concert ji waɗaama toon, album ji go yalti, goɗɗi yaltaali. Ko ɗum tigi tigi on, honno hiroɗaa ɗum? On côté ɗon, yo ɓe accu on côté ɗon. Ouais. Si tawi ɗa faala wi goɗɗo ɗa yaltinde album, présente jama on album on taw. Déjà taw normalement foti on tigi présentete album on si yaha ka ɗum o woni toon, ko watte dédication. Hara ɗa anndi ko honɗum ngoni yimude. Alaa ko ɓuri e fotude, tuma an artiste jooni ndaarɗa, tawɗa public on no yimitude musique ji ma ɗi. A faami? Ça donne ko gila déjà hara a préparé jama on fii waɗugol ambiance on. Parce que no annda déjà musique waɗaɗo e studio e musique live on no seedi. Sa heɗike ɗo musique jooni waɗaɗo e studio, ɗa anndi hino gasa on non kadi ça donne beaucoup si yahaama ka live. Ko foti kon non hara an wo public o wo yimay. Kono jooni non so tawi woni ko yimata kon, e public on annda, ɓe watama jokki déjà, ɓe watama jokki, y aura pas l'ambiance. Est-ce que a faami? Kono mais, ɗo buy yaltini ɗo, wi ɗo no yaltinde album ji, mais ya, ko accugol haa neeɓa. Après si yita album o, woni jikku. Gila ne noon e patron ji wiyaɗo ko hoore ɗin tati tati en, ça a été comme ça, wonno retard, ça fon en wonno retard. E Marema Kankala ɓen, haa jooni album makko on, wiyataake o timmi o fof, a wata yiide piiji makko fof. Ya Zeleluma. Non, Zeleluma, on n'en parle même pas. Parce que on non haa hannde, a wawa walmal, min ko mi humpiti wondema haa jooni musique ji makko ɗi no ka ingénieur jon ka studio. Jooni non imagine ça, a yehi a waɗi dédicace. Tawi haa jooni musique ji ma ɗi yaltaali hay ka ɗuma. C'est pour cela je félicite l'autre Striker. Hay si ko o EP makko ɗo, e mo sakkiti yalla ɗo. Hannde so inni mo waɗa dédicace, hannde ko honɗum yimoyta toon. Mais marugol album on haa gayna, yaha waɗa dédicace on. Jama o ronka yiito, bimina ñande ronka yidde ɗum no. Habi Fata ko haa hannde jama o no habbi album o. Ya, Karim Soulay, yo no hani e si jama o yi album o. C'est pas comme ça. Peut-être haray artiste ɓe ɓen waɗay woni concurrence, mais ɓe annda ko honno kadi ɓe naɓirta concurrence on. Ɓaya ɓe nani ɗimmojo maɓɓe no yaltinde album. Min kadi min na awa ɓa oɗo no yaltinde, min kadi mi yaltinay. Hara déjà a wonaali taw prêt. Anndi ko woni, e ɓurɓe ɓen créata koye ñembu. Ma inna, "Ah, ɓe to waɗi ni." A faami? Parce que sa wondi artiste ɓe nani tun ɓe innama ɓe to, il faut penser à Mousto en, Lévi en, Sifa en. Ɓe to waɗi ni, Enen kadi warren ni, ko non woni ɗum on. Si tawi tun woni a créé, hara a créé, an tigi a innova e goɗɗum. Mais ko si tawi ko kaari waɗi wo, an kadi jokka non, tu deviens consommateur. Genre, un artiste doit être créateur, kadi apporta touche ma personnel on, ko ɗum ɗon sendata ma e artiste ɓe ma, ɗimmooɓe ma ɓe. Ouais, c'est clair. Awa, album ji ɗin yo ɗi yaltu. Zé Leluma, meɗen habbi album ma on. Habib, meɗen habbi album ma on. Yii non goɗɗo no yenna ɗo nde a ñande no winda. Ipap Jagite o holli wondema Zé Leluma ɓe puusa e mutu woni wo wondema o wata yimude wo ko ngari makko kin jama on jokki. Ko non woniri, nanda. Bien, en yiltitoto ka terrain, ɓe holli en wondema Patoucha Male hewti ka ɓoggol. En hewtira e Tali Jagga Mbay, jooni waawi en humpondirde e Male. Assalamu aleykum, Male. Waleykum salam, Amidou. Mi weltanike on ko jaɓude waawi makudude ka émission ɗen ɗo, ɗen ɗo. Awa, awa, awa. Voilà, Male, a yewtay fii culture Guinée non Sénégal ɗo, lutten ka concert King Alasko, ko sattino waɗde ka salle Daniel Sorano, haray mulandu fokkutuno, kono yahaali haa ka haani yahude ɗon. Hiɗon ɓattino dossier on, haa o windi article mum Mobile TV. Artane en e ko honno yiiruɗon préparatif ji concert on, haa no concert o ronki laatorde non. Bon, déjà, mi précise, hein, c'est que mi windi en tant qu'observateur et en fonction des informations ɗi mi hendi ɗin, wonnooɓe ton ɓen, quoi. Et aussi en fonction d'une analyse personnelle. Ouais. Voilà, d'accord. Dites-nous maintenant, avec quel œil vous avez quand même pu regarder les préparatifs ? Est-ce que c'était comme ça qu'il fallait préparer un tel concert ? Bon, déjà en fonction, pour une stratégie de communication, c'est l'objectif atteint qui détermine si la stratégie de communication, elle est bonne ou elle n'est pas bonne. Et on a eu à voir l'échec du concert. Donc, on peut en déduire que la stratégie de communication qui a été adoptée n'est pas bonne. D'accord. Donc, si le concert avait marché, on aurait dit que la stratégie de communication adoptée est bonne. Mais vu que ça n'a pas marché, donc on dit que la stratégie de communication n'est pas bonne. Et déjà, j'ai suivi vos interventions avec intérêt. Je vais remercier déjà Siradio et Sophia aussi pour leurs interventions déjà, pour ce qu'ils ont déjà eu à avancer sur ce dossier-là. D'accord. Gonga ko Siradio wino ko, l'événementiel à Dakar a ses réalités, qui est totalement différent aussi des réalités de Conakry. Tu peux être un très bon promoteur culturel au niveau de Conakry, mais quand tu arrives dans un milieu tel que l'événementiel guinéen ici au Sénégal, il faut que tu approches les devanciers ici, il faut que tu écoutes, suivre le conseil. Parce que ce qui peut marcher à Conakry ne marche pas forcément ici, à Dakar. Donc, je pense que ça a été une grosse erreur de la part de l'organisateur qui n'a pas vraiment suivi le conseil de ses devanciers, qui n'a pas vraiment écouté. Voilà, je pense que grosso modo, c'est ce qui peut justifier cet échec-là. Maintenant, pour aller un peu plus en profondeur, comme vous avez pu le lire dans l'article, il y a eu un problème de communication. Le problème de communication, c'est surtout parce qu'il n'a pas pu atteindre ses cibles, il n'a pas pu passer par les canaux de communication qui est généralement utilisé par ses cibles. C'est un concert communautaire. King Alasco, c'est un très bon artiste, mais quoi qu'il en soit, il n'est pas encore connu des mélomanes sénégalais ou des autres communautés qui sont ici. Un événement de King Alasco, il faut que tu puisses affiner ta communication pour que tu puisses atteindre tes cibles qui sont les Guinéens. Donc, moi, de tout ce que j'ai eu à observer de la part de la communication de ce promoteur-là, moi, je l'ai vu seulement sur Top, le média Top. Et Vibe. Top FM. Donc, je ne sais pas si je devais citer le nom de ce média-là, mais quoi qu'il en soit, c'est sur le seul média que je l'ai vu. Il n'est pas passé sur les autres médias. Je n'ai pas eu à le voir, par exemple, dans votre média, Guido Diama. Je ne l'ai pas vu passer sur Mobile, quoi qu'il en soit. Et je n'ai pas vu certains acteurs culturels impliqués ici, même s'ils n'ont pas quand même des médias à eux, mais ils sont des porteurs de voix au niveau des réseaux sociaux. Ok. Ok, dites-nous, est-ce que... Il y a ce premier aspect-là. D'accord. Malé ? Oui. Voilà, est-ce que après l'échec de ce concert, est-ce que tu as pu parler avec l'organisateur, parce qu'on sait que tu as aussi des amis dans cette équipe qui a organisé l'événement. Est-ce que vous vous êtes mis en contact pour savoir un peu plus qu'est-ce qui en est après l'échec ? Bah, personnellement, je l'ai pas fait, je l'ai pas fait. Je suis pas rentré en contact avec le promoteur là. Je sais pas, on va lui laisser d'abord le temps de digérer et peut-être de régler un tant soit peu, je suppose, les factures qu'il a eu à faire derrière. Et puis, voilà, peut-être qu'après, je vais le contacter. Mais sinon, je n'ai pas pris langue avec lui d'abord. D'accord. Aujourd'hui, on devrait recevoir sur ce plateau Alka Zion. Ça n'a pas été le cas. Apparemment, on a compris qu'il y a un véritable problème, un désordre total entre l'artiste et son staff. Est-ce que vous avez l'idée ? Bon, du côté de Alka Zion, oui, on a eu à échanger, on a eu à échanger, ça fait longtemps. Et je vais signaler aussi qu'il revient de maladie. Il était malade, il était malade tous ces temps-ci-là. Donc, moi, je me disais peut-être c'est l'une des raisons pour laquelle il n'a pas pu être présent sur votre plateau. Mais là, je le confirme qu'il était vraiment malade ces temps-ci-là. Mais alhamdoulilah, ça va. Et au niveau de son équipe, c'est vrai qu'il y a des problèmes, il y a des problèmes. L'artiste, il se cherche. Il a, je dirais, peut-être des tractations actuellement avec son staff. Et voilà, c'est quand même de source sûre. Je peux vous dire que l'artiste, il est en train de se chercher. Je sais pas s'il va quand même continuer encore avec sa même équipe ou s'il va changer d'équipe. Mais en tout cas, l'artiste, il se cherche actuellement. Aujourd'hui, s'il vient vers toi pour demander des conseils, s'il doit continuer avec son équipe ou pas, et qu'est-ce que tu vas répondre exactement ? Bah, j'ai pas vraiment trop envie de m'immiscer dans cette histoire-là. Parce que Alka, c'est un artiste que j'aime bien, c'est un artiste que je suis beaucoup. Et son équipe aussi, c'est des gens que j'aide un tant soit peu. Je leur donne des conseils de la manière la plus possible que ce soit. Et voilà. Mais moi, je pense qu'aujourd'hui, Alka, c'est un artiste qui a du talent. Et je pense que c'est lui qui est mieux placé pour savoir vraiment si son équipe-là peut lui permettre de réaliser ses rêves, de devenir l'artiste qu'il veut devenir. Tu vois, c'est lui qui dispose de toutes les informations. Donc, moi, présomptueux de me prononcer sur cette histoire-là. On parlait avec Siradio pour les différentes sorties des albums des artistes guinéens dans cette année 2022, voilà, si je me trompe. On a observé, il y a beaucoup des artistes qui font leur concert dédicace avant même de sortir les albums, avant de livrer l'album au public. Est-ce que c'est comme ça ? Oui, oui. Bah, c'est un choix, c'est un choix de carrière, c'est un choix de stratégie. Aujourd'hui, ce qu'il faut savoir aussi, c'est que chaque artiste a sa ligne à suivre, a son chemin qu'il veut suivre, a ses objectifs, a ses ambitions, tout et tout. Mais personnellement, je pense que il est, comme Siradio a eu à le dire, ce serait très intéressant que lors de la dédicace de l'album, le public connaisse déjà les chansons et puisse chanter en même temps aussi avec l'artiste. Je pense que c'est ce qui est idéal. C'est ce qui est vraiment le plus recommandé. Mais arrivé à un certain moment, c'est pas forcément aussi de la faute des artistes, parce qu'il y a des acteurs aussi qui sont vraiment influents dans la sphère musicale. C'est les distributeurs digitaux. Tu vois, aujourd'hui, pour qu'un artiste puisse sortir ses sons sur les plateformes de téléchargement légal, il faut qu'il signe avec des distributeurs. Et il y a l'avis aussi des distributeurs là qu'il faut tenir compte, quoi. Mais je pense que, voilà, avec une meilleure organisation des artistes guinéens, de leur équipe, on pourra, pourquoi pas, arriver à la suggestion que Siradio donnait tout à l'heure. Et il n'est pas le seul. Il y a aussi Ras Maudo qui est au niveau de la Guinée, qui l'a signifié aussi ces temps-ci là. Donc les gens vont commencer à comprendre. Il faut savoir que ça se fait pas seulement en Guinée aussi. Tu vois, même à Abidjan, il y a toujours les mêmes revendications qui viennent. Au Burkina et même en Europe aussi, il y a les mêmes revendications qui viennent. Mais c'est propre aux artistes, c'est leur choix. Tu vois, aujourd'hui, Tati Tati peut faire ça, et puis un autre artiste, Striker par exemple, fait le contraire. Tu vois, mais tout dépend des fans de l'artiste et tout dépend aussi du choix que les artistes ont décidé de faire. Quel est votre album préféré parmi tous les albums qui ont été livrés en 2022 ? L'album préféré en 2022. Personnellement, je dirais c'est l'album de Hezbo Rap. Bien. No waawi wonde. Voilà. Il n'y a pas de souci. On te remercie, Malé, depuis Tali Ndiaga Mbaye. Je rappelle qu'il est membre de Phonique Production, une structure culturelle basée ici au Sénégal. Siradio, tu as une question pour Malé ? Non, moi, je garde pour le moment. Non, moi, j'aimerais juste savoir si son téléphone sonne. Il n'y a pas de souci. Mon téléphone a sonné, mon téléphone a sonné une fois ce matin, mais il va sonner encore une autre fois ce soir. Ça marche. Ça marche. J'attends ton appel surtout. J'attends ton appel aussi. J'ai compris les codes. Voilà, c'est ça. Ça marche. Ça marche. Merci beaucoup, Malé, d'avoir accepté notre invitation. Merci, Amidou. Bien. Voilà. Merci aussi à Ouri. Voilà, merci beaucoup. On revient dans ce plateau. On a écouté Patoucha, en artay ka Pulaar. En heɗike mo ko yowiti d'abord e sortie e concert King Alasko on. Tigi tigi on, oya acteur, promoteur jon, ko hanno waɗde kon, o waɗa ɗum non fof. Ah, ko non woniri, parce que eɗa anndi hay min tigiri personnellement, mi yewtuno fii yo ar o waɗa émission ka plateau ɗo. Mais après, mi yewti haa min faamodiri, ba min fotti. Wonoyi e jeudi on min ni yo ar, o inni lan ko nden ñande artiste jon arata. Min ni ça tombe bien, hiɗa waawi ardude e artiste jon ka plateau ɗo. Yimɓe ɓen annda hihi mo mari concert. Ça serait mieux o yimɓe ɓen annda mo mari concert e samedi, parce que jeudi, vendredi et dimanche plutôt. Dimanche yimɓe ɓen annda King Alasko no mari ɗo, mais après o inni lan, il ne m'a pas répondu kay, o jaabitaaki lan hay fus. Donc, comme no ɓe inniri non tantôt, réalité on no ɗo. En plus kadi o waɗi, min mi innay kadi billetji ɗin, o inni billet ko 10 000 e 20 000. Wano menen les petits Mamadou, mi wawata yaade min golla une semaine walla 2 semaines, min ƴetta 10 000 fof. Ma 20 000. Ma 20 000. Parce que hannde goɗɗo wawata yawde yiya Sophia sina ka VIP. Voilà, donc, awa yi non en tant que animatrice, voilà, présentatrice. Donc, tu vois, donc waɗa 20 000. Menen ko min anndi ɗo communauté on ko anndi kon, il faut jannga, annda réalité on, annda communauté ma on, ko honɗum ɓe hatonjini e mum, e ko honɗum ɓe waawi ma wallitoraade e mum. Parce que ɓe waawat, o waawat so wanno de peut-être 5000 walla 3000, no gasa no waawno hay si tawi no heewata, salle on heewata. Hara kadi wona dimanche, parce que imaginons ni koye fewndo école. Yimɓe ɓe yaha l'école. Fayda sa waɗay ɗo show, koye samedi watta. Bien. Dimanche, yimɓe ɓen fof to prépare no yarira école bimbi. Donc, du coup, haray comme no Patoucha inniri noon, ko stratégie on wonno no manki. Voilà, Siradio, e yewtayno souvent wondema artiste wonɓe Guinée ɓen kadi no haani heɓude ko wiyetee ko représentant jo maɓɓe wonɗo ɗo, hara ko annduɗo réalité on ga. Kono si en ndaarno muraɗi ɗin feƴƴiri ɗo noon hakkunde King Alas organisateur ɓe ɓen, hay so tawi mo mari ga représentant, e ina représentant jo makko on aƴƴana golle ɗe. Voilà, mi sikki ko représentant makko on tigi addi mo ɗo koy, kanko. Bien. Voilà, e si on hollirɗano, ɓe haaluno heɓude ga goɗɗo annduɗo réalité terrain, o waawayɗo ɓe wiwde ko ni e ni. Yewtoɓe goonga. E si a ndaari hannde wano, so a ƴetti exemple Maxime Beka, hannde Maxime hay si ko kanko tun himo anndi ko honɗum woni ga jooni. Maxime Striker, parce que kamɓe on ɓe ar ɗo taw, e ɓe eti kadi ɓe ɗenɗodi e fof, ɓe yiɗno e fof, ɓe ɓatti e fof, ɓe ɓatti njano e to soko. En plus, ɓe wondi ɓen wiɗi, ka wiɗa mahin ɗo wo ɓe yahay. E donc, on non, himo anndi honno terrain o woniri fewndo. En plus kadi, sa ndaari, himo woni en contact permanent e ɓe o acci ga ɓen. Parce que mi, si je prends personnel en moi, si mi windani mo hannde, o jaaboto. A faami? Donc, ɗum ɗo no haani ko tawata ɓe heɓay ga yimɓe waaway ɓe représentude. Kono ayi on affaire concert on, Hamidou, sa ndaari mo fayda gila ka fuɗɗode himo ɗaani. Hay gooto e artiste jo. Artiste on tigi hari alaa communiqude. Parce que a yiyata ka page makko yiya communication fayda. Concentraki. O concentraki. Hay ndaar minuma ñande o watta vidéo on. Sa yi an tigi vidéo on a taway ce n'est pas encourageant. Ko e ko comme si tawi ko e village, mi annda e si tawi ko e laawol ɗo, ɓura. An tigi a yiya tawa, bon, o waɗa ɗum ɗo, o feƴƴa. En plus, o promoteur jo wonɗo ga, non seulement date on joué e makko, e prix billet ji ɗin joué e makko, e lieu on joué makko. Lieu on joué makko. Parce que Daniel Manque de communication. Daniel Sorano na lieu événement guinéen ɗo. En plus kadi o wi o sanzay. Wano jama o men on ɗo, hannde ko hannde miɗo yara ɗo événement sabu ma, hara yona sabu artiste on. Fii mi yehi min mi hollitima, min ni ma tigi tigi miɗo waɗa ɗum ɗo, mahi ɗowtala. Ɗowtala. Kono wonɓe toon ɓen fof, goɗɗo wiyata haray, e wiyata en anndaɓe. Kono min on ɗo ko Dura, mi wiyete lan anndi. Mais min haa min e Dura, mi yewtali fii e fii o nduma ɗon. Dura kadi ko sabu gorejo an, Mohamed, mi anndiri mo. Est-ce que a faami? Donc, si tawi woni haray min tigi haray mi waɗirayno piiji ɗi, mi waɗirayno sabu Mammed. Mais haa hannde ɗum ɗo waɗaali. E haray no gasa wonanay mo leçon, wona échec. E wonanay mo leçon yeeso, o waaway ndaarude, e o change stratégie goo kadi, o ndaara stratégie goo kadi. Male, en lanndike mo fii murandu hakkunde Alkazay on e staff makko on. No laaɓani mo artiste on no faalaa gollude. Kono e nder yewtere makko nden en faami kanko tigi, staff Alkazay on non, c'est vrai, il y a un problème, mais o faalaaka memude nder ton. Peut-être fii wota o memu, il y a des partenaires qui sont là-bas, kono en faami tigi tigi, il y a un problème. O memi, o memi, o memi soɓɓundu. O memi, parce que o inni, parce que o inni problème on no, himo mari problème kanko e staff makko on, donc ko kanko anndi ko si tawi himo ɓen ɗon staff makko o waaway mo naɓude ka o faalaa yaade ɗon, e si waawataa mo naɓude ka o faalaa yaade ɗon. Donc, anndi sûrement y a un problème. O souligni kadi haray peut-être koko o nawni kon ko ɗum haɗi mo addude ɗo. Hiɗen tanƴini kadi e ɗi saayeeji arooɗo ɗo, en heɓay mo. Bon, télé ma ɗon. Soɓɓundu kadi, ɗum haray mi anndaa onon so yi'i ndu soɓɓundu non ma haray si jamaa faami ɗum. O wi l'artiste cherche. L'artiste cherche, oui, en faami. Hannde ko holli artiste jo on, ko ɗum holli équipe makko mo wondi on ɗo, fii yo ko yen firu ko laaɓi kon pos. Ko holli équipe makko on ɗo, waawal mo naɓude ka o habbinooɗo ɗon. C'est ça. A faami? Donc, si tawi woni l'artiste cherche, si o heɓi hannde jooni wawɗo mo duñude, naɓa mo ka o faalaa ton, o ƴettay. L'artiste cherche. E ɗum kadi wona Male tun ɗumani. Sa yi, c'est des choses, au fond, l'artiste on ɗaɓɓude ko wallitoo ɗum goo kadi. Ko ɗum ɗon holli hara équipe on nder ton. Woodi. Mi sikki, parce que sa ndaari, sa hari kadi staff on côté goo, est-ce que awa artiste on tigi, so tawi kanko mo faala ɗaɓɓude ko wallitoo mo ton, o ara o inna tigi tigi on, won en gollide on. O fewta staff makko on, haalna ɓe no won en gollide on. Si tawi no mo signi ton contrat, mo waawi yaltirde ni. O waawata yaltirde ni. Kadi ɗa anndi, non, il faut reconnaître contrat, mais ɓe haɓɓaaki a contrat o lanni, o ara ɓe yewta, ɓe jooɗo ɓe yewta, kono artiste ɓe yaltuɓe. Anndite huunde wootere, si tawi ni a fuɗɗodii e goɗɗo, ɓe innay ɓe a fuɗɗodii e goɗɗo haa a yehi, wano no fuɗɗodiri e ɓen ɗon non haa o saa'i ɗo ka hewti ɗo. So inni jooni, fii ɓe ɓe o wondunoo e mum, alaa mo wallude jooni fii no o yaarira yeeso, yo ɓe seedu à l'amiable, ɓen ɗon innay o alaa jikke. Pourtant, c'est normal, yo change, o yaha o ndaara. Non, écoute seulement, yo yahu o ndaara woɓɓe goo waawayɓe mo wallude no o yaarira yeeso. Ko ɗum woni management. Donc, kono noon si tawi ɓe woni yaadude e mum ɓen annda, kanko kadi yo annda, o jooɗoto ɗon, o wona ɗon, o bonna carrière makko on. Ko tigi tigi, ko homɓe taw woni, ko homɓe jogii mo taw? Ko Telli, ya, non, ya Telli, non, no anndi de, Telli no ton, ya qui est là-bas, min ko ɓen ɗon ɗiɗo mi anndi, mais Telli kadi haani lan goɗɗo goo ton, parce que ɓay mi noddi mo fii. Telli, ya Telli, donc a waata situyaade, ya Telli, ya Jules, ya DJ Yaya, donc goɗɗo anndaa ko hombo woni manager. Par rapport e émission no mi yewtirno, y a un problème. C'est pas parce qu'il est malade, c'est vrai, mo nawni, ɗum ɗon wata yeddude. Mais na ɗum ɗon problème o, parce que kanko tigi mo accepte no, pour la première fois, o accepte no wondema o aray o tawta émission o. O naɓanaama affiche on. Jooni noon, woodi discussion waɗɗo hakkunde makko e staff makko hecci hanki. Ni ni si ɓe noddi mo, alaa décrochude téléphone o. Manager nodde o décroche ta. Hikkiɗo e manager nodde o décroche ta. Ko ce qui m'a étonné, ɓe inni la wondema jooni habbo, men nodda goɗɗo goo sonnaajo, on nodda mo ndaara so décroché. Jiwo. Jiwo. Non, ko ɗum, donc, non, c'est compliqué, y a un problème. Donc, y a un problème. An no ɓe woni yaade ɗon no? No woni yaade ɗon no? Arrangata mo kanko Alkazay on. Arrangata ɓe kamɓe. Voilà. Si tawi équipe makko woni ino anndi, tawi way ɓe alaa expérience fii waawugol mo naɓugol mo, haande ɓe bonnata innde maɓɓe. A faami? Ko liberugol petit on, Kunkuya, so tawi woni a ko réussite maɓɓe on ɓe woni. Mais kono anndi noon fof ko minima no metti ñaawde. Ko so tawi ɓe ɗiɗo ɓe waawi, ɓe fof ɓe waawi sifaade. Ko artiste jon woni jaɓɓaali rewde laawol ngol ba. Ka ko kamɓe staff fof woni alaa expérience muɗum. Parce que normalement. Et puis, apparemment, staff on tigi toon taw ɓe faamondira, staff on tigi taw y a un problème. Donc, awa, c'est là le problème. Staff on tigi taw y a un problème. Staff on woni faamondiraali. Jooni anndaaka ko hombo woni manager on, anndaaka ko hombo woni joueur de rôle. Ma so tawi ka staff to no woodi faalaaɓe briwde ɓuri artiste jon. Parce que ɗum fof en nani, eh? Yo, yanayi, no woodi, no woodi. Parce que a nodde ɗo e nder staff on, jooni, par exemple, siɗa noddude, honno innete, siɗa noddude Alka, ko Male, e astahfirullah. Ko a tawi mo to. Ko Teli. Ma Yaya. Yaya e Jules. Jooni noon ɓe duwanoo si tawi hara wooday gooto, hay si tawi kamɓe ɗon si ɓe noddaama manager on, il est le seul confirmayɗo kanko e artiste jon ko honɗum waawata waɗeede. Jooni si tawi kamɓe Billa anndi Teli, sa lanndike Teli, a tawa o jogaaki toon ni ɗuma moƴƴa. Parce que min au début no fokkitino ɗon, il est écarté. C'est vrai, ɗon ka so alaa expérience koy. Na defandugol mo. Na defandugol gooto. Min mi anndaa hari goɗɗo goo hakkunde, sina hakkunde Teli e Alka. E Alka Sayo. Mais c'est vrai, hannde si tawi hay no gasa o alaa expérience mum ɗum ɗon moƴƴa nder ton. Kono si staff goo ari, min mi sikka hara o waawa mo écarter directement. Mais sa ndaari au fond, ay Teli koy sa lanndike mo o wolta. O jaɓataa mo wolande ko woni ton. Kono o wallinay to affaire amitié yaagal ngal ma ɗum o wolna jama. Sina menen ko men nani ko, mais ko jama ko nani ko wolta. Sa noddi Yaya, sa noddi Teli pour fil artiste on, moy nama noddu Yaya. Sa noddi Yaya, moy habbo mi yewtide e Teli. Zil, min mi anndaa non, carrément, on n'a pas parlé. Haray no ɓe fof haray ɓe Mais finalement, mo kala no rejetude poste ma part de responsabilité mum par rapport e artiste yo. Haray dow awa yo ɓe laaɓondir, ɓe anndira kamɓe artiste jon fof mo ɓe maɓɓe annda ko honɗum. Si tawi ɓe waawa yaadude, ɓe yaada. Si ɓe waata yaadude, mo ɓe jokkito. Yo ɓe anndu dow artiste jon yo anndu ko kaŋŋeere woni ɗon, jaamaare woni ɗon. Staff on kañum kadi yo anndu ko jaama ɓe jogii. Alka, c'est un talent pur. So heɓii ko puusa mo, ma o jaɓii walliteede, parce que ko non ɗin, ko so heɓii ko wallito mo, ma so o jaɓii walliteede, o waawa yaade. Parce que hannde, wano o musique makko giɗo mo sakkiti yaltinde, on no musique tun, no waawno mo naɓude ka woɗɗi. Bien sûr. Musique on, a yahay haa kadi ma a tawa musique on no fija. A tawa musique on, vraiment, la musique a beaucoup donné. Kono huntere no ñoƴƴi linsere nden taw. En nganndaa ko honto e mum. Voilà. Siradio, haray hiɗa huwondiri kadi artiste ɓe buy, ko rewɓe non ɓuri ɗuuɗude. Fiyon ɗum. Ɗum ɗo ana tawa question ji. Langue de bois. Bon, ko non ɓe wirta. Ko rewɓe, c'est vrai, ko rewɓe ɓuri ɗuuɗude. Bien. E no gasa haray ko min e maɓɓe ɓurta nantondirde. Sa ndaari kadi haray groupe, hay groupe am, au part hara na musique, a tawi ko rewɓe ɓuri marde ɗum. E si tawi ɗuuɗi, si tawi gasano gorko e rewɓe buy weldi, haray no gasa ko jikke woni nder ton. A faami, hoolondira. Ɓay mi sikkata ɓen rewɓe ɗon fuu, ɓe mi wiyata mi hoolondiri ɗon gooto innay. E Siradio waɗi lan ɗo ma tanti ɗum ɗo yam. A faami? Affaire musique, affaire honno rewɓe ɓen. Musique on, non Allah waɗiri ni tun. Ok. Fada déjà taw ko mi wiyata ko law. Hakkunde an e maɓɓe on. Hakkunde ma e rewɓe ɓen. Bon, ɗum ɗon ko law. Ɗum ɗon ko gila paykuyaagal. E ko non ƴawri, ƴawri, ƴawri kadi haa si woni ay hakkunde an e rewɓe ɓen e musique on ko non. Non kadi c'est comme ça. Ko Parce qu'il y a des artistes, si mi ƴetti wano Fongo Limbi, ya Fudiya, min ko an mi anndiri ɓe, ko sabu ma mi anndiri hay ko yima e ɓe, kono yehi haa no muraɗi woni yarde noon, no développorde noon, mi anndi tigi tigi. Kadi min jomminiri. Non, min, non. Ah, ok. Yaltata ko hunnduko an ɗo. Kono mi tawi jikke ɗen no toon. Waawi jikke ɗen no toon, et puis ɓe situɗaa ɗon ɗiɗo, Fatou e Fudiya. Sincèrement, min nayi ɓe ko haa hannde la reconnaissance est là. Jikke ɗen no hakkunde amen. Bien. Wonaa goɗɗum fus woni hakkunde amen, wonaa e ɓe okkataa lan goɗɗum, mi okkataa ɓe goɗɗum, mi alaa fus ko mi jonna ɓe. En plus, ɓen mi yi'u ko ɓe, mi yi'u musique parce que musique on, ko wiyetee ko moi j'écoute la sonorité, ko wiyetee kon mélodie ji ɗi. J'aime beaucoup les mélodies. Fatou, mi yi'u musique makko, j'étais à Foni, la wondi e DJ Diaw. Ñande mi découvrir musique makko on sur YouTube. J'ai été attiré par la mélodie. Weli lan haa mi anndaa ka mi yiyata mo, mi anndaa on to mi ɗaɓɓitata mo. Mais mi ɗaɓɓiti mo Facebook. Woni haa mi yaali. C'est un jour, mi recevi appel, tawi ko kanko. O fof mi anndaa kono no yaari. Woni lan kanko Fatou. Mi yewti non, haa mi lan sikka kadi on saa'i hari mo, ko Dakar kon sikka ko ga woni, ko Sénégal ga woni. Parce que mi anndi ko pullo Sénégal ga. Mais woni lan himo ko Espagne o woni, e ɗum ani, jikke ɗe woni hakkunde amen ɗon ni. Haa hannde jikke ɗen no hakkunde amen. Fudiya kadi, ça a été le même cas. Musique makko, mi yi'u mo e YouTube comme ça. Musique on weli lan. Donc kadi comme ça, je suis allé à sa recherche, haa hewtoy mo kanko o anndi musique makko no fiinede ga, contact woni hakkunde amen ni. E gila on saa'i, haa ko fewndi hannde ɗo, mi woni no famille. C'est une famille. Voilà, a haali fii mélodie. Iɗe waɗa une fois réunion ka salon, a conseille artiste goo, yo yaw ka Petit Ba. Ouais. En tawi ɗo hannde Petit Ba. Faale a répéto yeeso makko. Bon, artiste ɓe buy ɗo, e fayda mo mi yewdata o, haala no gasa ko si ɓe haalani Petit Ba ma si ɓe haalanaali mo. Na fii haray mo en tawi mo ga. Mais ɓe mi rewdi ɓe Dakar ɗo ɓe fop, no fanni mo minata yaw ka Petit Ba. E ko fii honɗum, musique fayda ko, Min ko mi heɗoto kon, si mi naɓani goɗɗo, no fanɗi ko mi naɓanta goɗɗo, o inna lan ɗum ɗon ma. Ko o inta lan, ah, Siraji, ɗa anndi musique, o inta lan, tu écoutes de la bonne musique de. Mi haalana mo ato ko hombo fiji. Artiste ɓe buyno ɗo. Mi heɗoto ɓe. Wona fayda sabu maɓɓe on, ɗum on. Ko mélodie wonɗo nder on. Je vais prendre un artiste, exemple, e mi arta e on, say artiste mo haalɗa mo, mi inni yo yaw ka Petit Ba on. Je vais prendre un exemple d'un artiste. E ɓenna mo Madidi, e Madidi Piji Kesi. Min o yiyata lan hannde o inna lan ko mi. Mais min mi yiyay mo mi annda ko, mais o waddama kadi émission. A faami? Mais ñande o arno waɗi émission on fooli, min mi wattano attention, mi wattano yiile makko moƴƴa. Ko ni ñande o jemma mi jinda, mi yahay ka scène ji Petit Ba. Ɗum non, souvent, mi yahay ka scène ji Petit Ba. Chaîne YouTube. Oui. Mi ndaara si kesunno ton. Si tawino ton, mi télécharge. E ko e nder ɗum mi hawroni, YouTube suggéré lan musique ji Madidi. Mi heɗi mi mélodie on. Mi yiri, mi anditi instru on. Parce que ko Petit Ba ko fijata kon, mi nanay tun mi anda. Min ndi way. Automatiquement, je suis venu faire une publication fii makko. Min de ɓe yaha ɓe waɗa recherche. Gila on say, sa ndaari ɗin musique ji Madidi heewuɗi no ka téléphone, gila ɗon. Donc, ko watta kon, haray mo Dakar ɗo, buy annda e mo ɗo. Ma haray buy annda valeur ko o watta kon. Mais musique ji ko watta kon, ça voyage au niveau international. Ka waɗɗa o, jama on heɗoto. Fii haalangol artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen. Hannde ɓe yahata ɗo studio ji goo ma ɗum a goo, ɓe yima ronka ɗum annaade. Ka Petit Ba, instru ji makko ɗin, so fon. Ka o fija o, o fija au niveau international. E musique gootum voyage ɗo, instru gootum, ko voyage ɗo moƴƴa. Haa hannde ko lutti. E wujjuno kun, ari annda e ko mbo jeyi. Ko commune ma, ko woni fayda. Anndintine lan ko ko fooli men wonno kon gollirde. Ko woni hymne national fooli. Haa buy landoto. Haa buy mi naɓani kun buy, mi yii kadi buy no yima e hoore makko, mais tawa yahaaki ɓay nan fen, nano. Son kun no ɗon, ko instru un laaɓu kun. Hikun ɗon ko woni no hymne national, c'est par après mi anndi ko o ɗo, ko mi anndi ko Petit Ba fiji kun. Ko DJ Malaɗo inni lan ko Petit Ba fiji ɗum on. Automatiquement, je suis allé faire des recherches, mi tawi o waɗa e façon o fof, o waɗa e dancehall, o waɗa e fof. Donc, c'est dans ce sens, min riff ji, ɓay miɗen jooɗi, min riff. Donc, d'abord, il faut changer de couleur musicale. Il faut aller chez Petit Ba. Parce que eɗa anndi texte ji ɗin kadi, texte ji ɗin no apporta buy e nder musique, mais instrumental on kadi, c'est plus beaucoup écouté. Tawata parce que sa heɗike, a heɗotaako texte on kon tigi woni wolde ko, mais beat on no woni yarde no. Ɗum ɗon si a tawi c'est dansant, c'est apaisant, a jokkay ɗon tun écouta, hay si welataama. Hannde si yala mélodie, mélodie on tawi rythme no waɗi. Ah, mais sa ndaari ɓe yimay ɓe dancehall, on accay hakke, kono ɓe wolta nder to. Goɗɗo faamata. A faamata ko ɓe wolta. Mais quand il y a le rythme, il y a la mélodie, tawi jama on amay. Et c'est le même que hannde musique ji buy. Hannde sa ndaari wano kadi pooɗa on, e ko wiyetee pooɗa kon, ko genre musical goo mo wiyetee fulɓe ɓen créani hoore mum. Fayde wonaa texte ji ɗi woni nder ton tigi tigi. Bien sûr. Mais le rythme qui est derrière, ko ɗum woni aminde jama on. Donc, c'est dans ce sens, si ɓe annda instru ji Mister Petit Ba ɗin, ko voyage au niveau international. 3 minutes heddori, 3 minutes, Miss. 3 minutes. Annda si a mari question e sa wayntoto. 3 minutes heddori. Donc, haray question ji ɗin ɓa. Sa yon hewtike. Sa yon hewtitike en haray ɗo. Mi weltanto e invité men on, je vais lui remercier aussi de passage parce que, bon, ko Mali naadi lan e média, mais c'est lui aussi, il me coach. Ko mi woni e waɗde ko sur le plateau et tout. Kala ko mi hatonjini kadi, ko tawata mi falji e piiji ɗin, fii média, ko kanko mi arata mi lanndo. E hino mo ɗo. À chaque fois ko mi lanndi mo, il est présent. Je le remercie de passage. E kadi lan tori kadi ballal, parce que lan faala yaade ko ɓuri ɗo. Inchallah. Donc, haray la weltani kadi. Ɓayɗo laba, mi walla. La weltani kadi téléspectateur ɓe wonnooɓe e ndaarde ɓe fof ka page Facebook maa ko YouTube, ɓe fof maɓɓe, haray mi inni on, on jaaraama. Mi weltanike PDG, DG, weltanike Petit Ba kadi. Mi weltanike ma Hamidou invité ɗo lan o kadi ka émission ma Denɗo Ɗen. Ɗenɗo Ɗen. Ɗenɗo Ɗen, mi sikki, honno innete? Na hannde tun kere, fu itoto. Voilà. Ah, ok. Non, merci. Na hannde tun. Fii fawgol ka haalɗa ɗon. Fooli. Hay sa fawaali ka mi haal ɗon, haal ko faalɗa haalde. Non, ɗon fawata seeɗa. Okkon espace on. Oh. Fooli, ko ɗo mi atti fiyu télé. Je suis très reconnaissant envers ça. Ko un de mes amis, Souleymane Gaye, addunoo lan ton. Mais ko sabu o mi luttiri Fooli hannde. Mi woni Fooli ɗon, ko mi woni kon ko sabu o ɗo. Ko e adila, mais ko sabu o ɗo mi wonti, mi luttiri sabu Sirajo. Donc hakkunde amen tawi moƴƴa ka Facebook, ko to men anndindirno, min meeɗa yiidude, kono hari sowno wo ko discussion hakkunde amen. Kono ata kadi min wallindira kadi piiji buy haa ñande goo min yiddi men tawi vraiment mo kala ko sikkuno o ya ko na ɗum. Voilà, après on a formé une famille, on est là. Gonga koye ni kon hay so tawi na nini média gooto men woni, kono suudu wooturu men woni. Donc ça veut dire que kam mi yaari wo, o yahay kam ka o yaari wo meɗen ɗon. Haray mi weltanike mo battane invitation on et tout ce qu'il apporte à la communauté guinéenne. Haray weltanike kadi PDG on ɗo média, voilà, ka régie to e teli ka ɓaawo caméra ji e Petit Ba, voilà, heureusement que Sirajo no ɗo fii waawgol luujagol en e ko anndirɗen kon Petit Ba na publicité woni e haalde, mais ko non anndirɗen mo, en fait, c'est pas une promotion. Menen mi yehi han ka studio makko, mi waɗi ton émission, mi yi ko jokki ko na sama kala. Et puis min testi mo kadi, wona innugol ko ɗum, ko test mo live. Ko watta kon ko test, il a réussi le test, donc chapeau. Donc ko ɗum ɗon kadi mankiri en enen Guinée, il faut que wallindiren. Donc hannde so tawi mo kala ka woniri ɗon, reconnaissana oya. Reconnaissana oya ko oya waawi kon quoi. Donc hannde na ya hollindiran ɗo e goɗɗo, mi yewtira ɓaawo, mi manna ɗum ɗon ni ɗon fof. Ça c'est la reconnaissance. Donc Petit Ba ɗo, mi watta min promotion makko, mais ko watta ko mi haalay. Donc ta service commercial on sikku mi waɗa woni promotion Petit Ba. Non, non, min mi anndaano hay mi tawayno mo ɗo, mi alaa hay numéro makko. Donc voilà, yiɓe compte to ko 5000 francs, PDG yoɓay jooni. 50 000, c'est, y a pas de souci. Sirajo, merci beaucoup. Invitation, ko jaɓuɗa nootagol ko min noddu ma kon, mi weltike. Voilà, mi weltanike onon kadi, mi weltanike daaruɓe men fop. Et je remercie également l'équipe de Jama TV. Parce que hannde ko hannde woni go'o an argol ɗo. Mais sa tawi sifanɗo ɗon ko mi haalata kon fof, wona waɗangol ɓe promotion, c'est vrai. Mais lan anndi ko woni problème télé kon, ko wiyetee télévision kon. E sa tawi sifanɗo no waɗi, no fonctionde, anndu way y a une volonté e piiji buy waɗama ɓaawo. Hunnduko waɗata télé, mi neeɓi wowlugol ɗum. Bien. Hunnduko waɗata télé, sa waɗay tawɗa woni prêt. Bon, ko ɗum waɗi si tawi woni e haray weltanto franchement PDG on e ɗum on fof. Wona fii yo employé ma. Y a pas de problème. Ma goɗɗum goo. Kono si poste no gaara o ƴettay. Si tawi mbuuɗi no toon. Oui, oui, ouais. E weltanike kadi e Male Telema Parcelle to, ko jaɓi kadi ƴettugol téléphone on, e yewta en ko yowiti culture on. E weltanike kadi wonnooɓe ndaarde ɗo ɓen fof, e Monsieur Barry, GPP Laɓe. Ɓe gaynaali taw weltanaade. Allez-y, allez-y. Non, min mi weltanike fof. Voilà. Lutti se yalti ɗo, se ñaamay. E ñaamay si Allah jaɓi. E weltanike kadi Monsieur Barry, GPP Laɓe, haray kanko kadi mbiɗo anndi ɓe ndaarde émission. Ɓe ndaarde émission, L'homme qui s'habille bien. Qui s'habille bien, ka cérémonie ji kadi. Sappuwal ngal. Sappo, non, attention. Bariwal ngal. Mi permettata on ɗum ka émission ɗo. Monsieur Barry, na e an ɓe tippi. O weltanaama Telema ka présentation ga ko min Hamidou. Sofia ɗowtuno lan, Sirajo wonno invité on, e Patousa Male Telema ka téléphone, e weltanike ɓe ɓe fop. Alkaza on hettaaki argol ga, na non kanko holli men ɗum on, kono muraad ɗum en faami, no ŋakki hakkunde makko e staff makko on. No gasa si tawi muraad ɗi yaari no haaniri non, men ndaara e ɗe balɗe ɗo, ɓay men an ronkata haa do hendoɗen ɓe, ɓe laaɓana en. Teli kadi en lanndoto mo ko no muraad ɗi woniri, on tuma weeɓitanen jama on. On fof moɗon weltanaama, en e saaji aroyayɗi.